Bonjour, bonjour, bonjour. Bonsoir. Sadi ko tooli. Kala innde mum e yettoore mum. Ay, mi welni on, mi jarni on. Watuɗo wo e yanyan e yewtere nden. Nous sommes le samedi 18 avril 2026, les 21 heures passées de 30 minutes en temps universel. Mi yaafino e moɗon ko tawata ko mi niɓɓini on moƴƴa non. Paykun Fulawa Ba Leluma, salmitaama. Tola jaaraama. Ousmane Bari Darun, mi salmitike on. Mi salmina ɗo ɓe Darun ɓen fof, ɗum ko e nder Timbi Madina on. J'espère que ɗo bandan arata wi alan ɗo Darun ina e nder Timbi Madina. Sifa nde ñande kam mi wono Lingelande ko e nder Timbi Madina on woni. Lima Diallo, bonsoir monsieur Balde. Oh, ɓeɗo ko annduɓe la moƴƴa. Lima Diallo, bonsoir à vous. Mi weltanike on fota ko yewtuɗon ɗo kon. E Kejjat Ba, la frappiste, Dingira Yette Bari, Bona, Abdoulaye Diallo, mi salmini on, on fop. Mariama mo Ismaila Soare, ɓeɗo ko couple ji compte commun on. Ka yiɗa modi on waye ɓeyngu on ɗon, ka yiɗa ɓeyngu wo kadi e modi on. C'est très encouragé. Yo Allah hejjindi ngo moƴƴa, waɗa nantondiral hakkundeji moɗon, woɗɗina seytaane e mon. Kala ɗin couple ji wawɗi ni tawɗi ɗin. Gorko on no weltori debbo on, debbo on ino weltori modi muɗum. E ko ɗum ɗon addatanmi e dambugal ngal mi udditata ɗo, ɗo yo naatude ɗo. E no woodi ko mi wattani yila e mum, gaanin ɗo ka réseaux sociaux ji. Ko tawata ino foti, kono no maapini seeɗa, no maapini mi. E yiwgol couple ji ɗin hannde ɗo, ino affiche o moƴƴa, hara ɓe affiche o ɗo moƴƴa, yawa no gorko on, no holla ɓiɓɓe mum, no holla jawle mum, no holla ɓeynguure mum, no holla ko no weltoyi. Wonde sa wattani yila hay e sikka, sa wattana yila kan, sikka haray ko goɗɗo wona gaaɓeede, hara ko welo welo maɓɓe tun ɓe woni e yaltinde. No moƴƴi ha, no foti, tuma yiwɗa yimɓe huwondirɓe, wowondirɓe hino hollindira. Kono ko honto woni ko maapinimmi seeɗa? Mi wi'ay tun seeɗa woni fii wota wonɓe waɗude ɗum ɓen wota ɓe sikku haray ɓe waɗude ko boni pandi. Kaka tawata ɗon fannimanti no foti, no foti goy. Fannimanti no fotta. Kono Allah dandu ñande hawre waɗoyi, hara ɓe udditani dambugal yimɓe ɓen ka ara wowla fii ngurdam maɓɓe ɗam. Ɗo taw hewtude ɗon, konko ɓe woni e waɗde ɗum, waɗa yimɓe wowla fii maɓɓe. Ka ara nungoy nde ɗa waɗa, a yi'a yimɓe no ara weltano ma ka ley ka commentaire ji. Machallah, longue vie à vous, je suis de cœur avec vous, qu'Allah vous protège, a yi'ay ɗi message ji no ara ley ton. C'est bien. Kono na fof haray welti ko wonɗa waɗde ɗon kon. Na fof haray weltori. Na fof haray weltani ma. En tini musiɓɓe, yitere ko ñanne. Ko hadise non Nelaaɗo mi woni e yewde ɗo goy, na min tola woni e feffindaade ko mon e wolde ɗo. Ko mi yetto e woni ko mi yi kon ka bindi. Encore une fois, mi précise, kala ƴettoyowo nde tumbere ɗo, yo ƴettunde nde fof, hara ƴettaali tun tumbun kun. O yewta fof ko mi yewti kon. Na ɓee ɗo kadi mi woni e fewde goy mi wowla ɗum ɗo hawrondir tun, hari miɗo marno nde toɓɓere no tawano e toɓɓe ɗe mi yewtata hannde ɗen. Wallahi, hinde tawano. Yaltito ɗo tun commentaire maɓɓe ka tawi ko innde maɓɓe, innde moodi maɓɓe. Hari mi wowlino kadi ñande goo sifa ɗin couple ji fii mum, fii yo ɓe annditu so tawi ko wonɓe la ndaarde souvent. Wota goɗɗo sikku ko kanko faanda e mum, na goɗɗo mi huuli, na e gooto. E no mi wiiri non fannimanti no fotta, hino foti. Kono ñande worgitii wo, ko nden ñande on tigi ninsata ko waɗanno. Ɓayle non no waawi worgitaade, yo on tigi heɓu on welo welo mo waɗi fii makko. O yi'ay non seede hino tawano e toɓɓere nden, parce que hannde yewtay fii leggal. Hannde en yahay ka naakooji, hannde en yewtay, en waɗay botanisme, hannde en waɗay, hannde live meɗen on, ko particulier. Hannde kadi en hewti niveau goo e yewtere, en hewti niveau kadi ka jannindirgol. O yiyay non taw on o live meɗen hannde ɗo kadi mo lanndi accitugol hakkil moƴƴa, mo lanndi udditugol gite e noppi, mo lanndi hentingol ɓernde fii faamugol mo. Hara on duppaali few ko mo woni e wowlude kon. Heɗorol lan hakkil no mi wowi woyirde non. No mi wi'iri non, ɓen arooɓe weltano ma ko wonɗaa e waɗde ɗon, no woodi e maɓɓe tawɓe haray no yiɗunoo tawde kon ko wonɗaa waɗde ɗon ɓe waɗude. Anndi ɗo ka fuɗɗoode na boni ɓe ardiran ma, na kadi ko boni ɓe miijani ma, hiɓe yiɗunoo tawde kamɓe kadi ka wonɗaa ɗon hara hiɓe ɗon. Hiɓe yiɗunoo tawde kamɓe kadi hara moodi maɓɓe waɗanayno ɓe ɗum. Maa hiɓe yiɗunoo yo taw ɓeyngu maɓɓe waɗanayno ɓe ɗum. Jooni non ɓay ɓeyngu maɓɓe maa moodi maɓɓe alaa ɓe waɗande ɗum ɗon, a jonnii ɓe kamɓe ka ɓe sunoo. Hay si tawi non on gaynay on live mooɗon tun ƴettindiranol laɗɗe, maa nanngol sonkugol, maa nanngol piirugol, kamɓe ko ko ɓe yiɗon kon ɓe woni e ɗonɗeede. Ɗum no wayi wa si yimɓe no weelaa udditaa ñaametee, jooɗoɗaa yeeso maɓɓe ɗon ñaamaa, ko non wayi. Yimɓe no ɗonɗaa ƴaltinaa ndiyan, yaraa ɗan, hibbaa goɗɗan ɗan, lootoɗaa, sulmaɗaa, yimɓe no ɗonɗaa, ko non wayi. Jooni non fii a faamu moƴƴa ka mamma ardirɗe ɗon, yahin ka defte, no mi wiiri non. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Lil ayni haqqun", yiitere nden hino mari haqqe. Woɓɓe hay e wi'e riwaayaaji goo, "Al aynu haqqun", yiitere nden bone mayre on ko goonga, na fenaande, na ko feffindaa. Seede on non kañum kadi fahin ɗo si ko hadiise mi ara ka Qur'aana, ka Allah on daali ɗon, "Wa in yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin." No tawa e ko mi janngata kon nde mi fuɗɗaade live ji an ni. Heeferɓe ɓen faalano sonjirde Nelaaɗo, nawninira ɓe waɗugol ko boni e gite goɗɗo on, ara tawa ɓe ka ɓe woni e hutubude ɗon, uddita gite ɗen, ɗum yalta yaha fiɗoya ɓe wa korteeru, maa wa ndagawal, fii yo ɓe nawnu. Ko ɗum waɗi ka khutba ka yi'aton ɗon, si almaami on o waɗi khutba on haa hewti nokku o jooɗoto. On tuma Seydina Jibril Ali wii ɓe yo ɓe toolo, ɓe tooli, kon ko on udditi gite ɗen ɗon, yehi cukkoy maadi ndin, feƴƴoy few, memaali ɓe kamɓe, ɓe daɗiri sabu ɗum. Jooni non ɗo ko Nelaaɗo Allah on wona wi'eede jooɗo fii wata ɗen gite ɗon yi'e. Jooɗo fii wata ɗen gite ɗon ɗe cukke. Oo ɗoo le ko mo Allah woni e protége'ude ɓuri ka wonma protége'ude an e min wonɗo yewtude ɗo on. Si oo ɗoo wi'aama watta yila e gite ɗen, reeno ɗe gite, ko honno wi'uɗaa an fiyaake ma an tawɗo on ɗoo na annabaajo, na nelaaɗo, na waliyu, na fus ko a wawɗo an min? Haray ko honɗum woni fiyaake ma on an? E encore une fois no mi wi'iri non, wata on ƴettu yewtere an nde yaltinon nde ka mi wi'i ɗon, faame ko mi faalaa yawde ɗon. Ko wi'ugol no moƴƴi, kono si ɗuuɗaali, si ɗuuɗi, tout ce qui est trop est mauvais. Jooni non iwen ɗin ɗon fow, yeggiten ɗi. Ko defte mi woni e yahde mum, aren ka wonɗen ɗo, yahen ka science kadi. Fii kala goɗɗo ara ɗo jooni innami, a, religion on kadi ko science goy, wata waɗu ko occidentaux ɓe waɗata kon wi'ugol la science et la religion, ɗi fof ko ɗi science, ko goonga. Kono yewten ka tawata ɗo jooni, awa wi'eteeɓe scientifique ɓe ɓen hara na ka baŋŋe diina. Hino wi'a an tigi neɗɗo on, si a tintike, a ndaari hoore ma, ɗo kaka diina taw wonɗen luttude, si aren non ka scientifique on, gite maaɗa ɗen an tigi ko ɗe bone wonande ma. Si a fellita non, a henana, ƴettu boobo ma mo yiɗuɗaa moƴƴa. Nde ɗa muynina mo, tintoɗaa mo ɗon, ndaaraa mo, yi'aa ko labaa kon e makko. A yi'oyay goy, yahoyay jooni haa o moosay, yahay jooni o jalane goy. Kono si wonoyii balɗe hikkoyii ɗon, a yi'oyay jooni o fuɗɗoto ilnugol. O nawnay kisan, gite ɗe ndaaruɗaa mo ɗen, kanko boobo maa on. A wattaali ɗon, masha Allah, la quwwata illa billah, ɗen gite maa ɗe ndaaruɗaa mo ɗon nawninay mo. Ɗoo le ko gite maaɗa ɗen, an neene makko, maa an baaba makko, kon ko wonɗaa mo e ndaarude ko labaa ɗon kon no waawi battinde e makko, tentinii non si ko boobo. Udditen ɗon non dambugal boobooɓe wonaaɓe weeƴiteeɓe ɓen kañum kadi ka réseaux sociaux ji. On tini Annabi Yusuf, ngari kin fow senda pecce ɗiɗi, kañum Annabi Yusuf tun ƴetti feccere. Oo ɗoo ko labanoo kon, hakke maa ko tawnoo kii ngari ɗoo no wawnoo mo e sonjude, Alla martinno mo binde baaba makko, naɓi mo nokku goo ka baaba makko yi'ataa mo. Hikma Alla on hino ɗuuɗi goy ko o waɗiri. Kono no tawa e mun ka tawnoo oo boobo ɗoo, hakke maa ko laba, Annabi Yaaquuba fuɗɗotono juulude. On tuma non julde maɓɓe na sifa men, ɓe falja julde nden sabu ko ɓe reeni kun boobo on kun. Alla inni accu martina o takko maaɗa ɗoo, fewndo ɗoo ka tawata ɗoo, oo ɗoo no waawi wonde sabu gite maaɗa ɗen, ɗe woɗɗitoo e rewgol maaɗa ngol, dewal maaɗa ngal. Alla dirni mo kanko boobo on. Naɓi mo nokku goo. Oɗo ko annabaajo Allah, ko nelaaɗo Allah. Oɗo non si tawi kañum heɓi ɗum o annabaajo ɗo, an ko honɗum woni fiyaake ma, an wonɗo e weeɓitude ɓiɓɓe ma ka réseaux sociaux ji? E encore une fois no mi wiiri non, gite maɗa ɗon tun taw ko ɗe bone wonande ma an. Jooni non nanen ɗa ko gite yimɓe ɓen yewtuɗen. Artoyɗen non gite maɗa ɗen e goɗɗo goo. Yahen non jooni gite maɗa ɗen an tigi e maɗa an. Ka domaine scientifique. Si a tintitike an hoore maɗa, a ndaaritike ka ndaarorgal, a wattaali ɗon on, Allah no moƴƴinirɗa tagudi andin, no moƴƴinir non jikku an ngun, ittaaki sangite maɗa ɗen, ɗum ɗo tun waɗay jooni haa iyoya soit ella e ma, ma yaha jooni haa an tigi nawna. Goɗɗum waɗay ma ka ɗuyto. Si on faala non gibi kam waɗi o live ɗo, wattane ila, so naati ka nder hurgo, gosagol, ma salligagol, ma ko waɗoto wo ndaare hoore mon ka ndaarorgal ɗon. Yi'on moɗon hoore mon hande no yirnoɗon ɗon hoore mon e hankin, o yi'ay kisan nokku goo ka ñuɗi. O yi'ay jooni nokku goo ka barmi. O yi'ay jooni nokku goo ella on, o yi'ay jooni ka yeeso moɗon. Sabu kon ko ndaaruɗon ɗon. So yi'aali kun ella on ɗon few, ndaare hoore moɗon moƴƴa ka nder ndaarorgal ɗon, o yi'ay jooni goɗɗum wawi wasi goɗɗo no ndaarude on ka nder ndaarorgal. Wawi jooni wasi na onon woni ka nder ndaarorgal. So faala non gibi kam mi wowli ɗo, ndaare. Et c'est scientifiquement et psychologiquement prouvé. Sa ndaari hoore ma e ndaarorgal, a purndilike ɗon moƴƴa, a ndaari nder gite maɗa ɗen, a yi'ay jooni goɗɗum ko tawata na woni ka nder ndaarorgal. So faala non, waɗe expérience on gibi kam mi wowli hande ɗo. Goɗɗo ara jooni ka commentaire go wi'a hande kadi o ari, hande kadi o fuɗɗike inventude, hande kadi o ari e wowlugol ko tawata ko penale makko wowɗe ɗe. Waɗu expérience on, gibi kam mi wowlan ma ɗo. Ƴettu ndaarorgal, ndaara ngal ndaarorgal ka tawata goɗɗo alaa takko maɗa. Ko an tun e ngal ndaarorgal e nder nokkuure ɗo. Hara a ndaaraali nano, a ndaaraali ñaamo. Gite maɗa ɗen ndaara ka nder gite maɗa ka wonɗa e ndaarude ɗo. Purdiloɗa ɗon haa wa a wasi a leelinɗinay woni a yi'ay jooni goɗɗum ka ndaarorgal ton. Ko tawata na an maƴa kisan itta yiita non kadi hoore ma. Ɗum ɗo ko gite maɗa ɗen e an. On illusion mo wonɗa yiide ɗon ko on ma wolande fii mum. Donc fii yo mi gaynu nden tumbere ɗon, si fuɗɗoɗen no live meɗen o, wattane yila e ko wonɗen e weeɓitude kon ka réseaux sociaux ji. Kon ko wonɗen e weeɓitude ɗon na fow welata, na fow weltori. Si ɓen ɗon non hiɗa yiɗi kon ko wonɗa e waɗde ɗon a faala yo neeɓu, awa aywa ngal leggal ngal yewteten hande fii muɗum ka nder live ɗo. En yewtay hande ɗo fii piiji tati e nder o live meɗen. Ɗin ɗon tati non hiɗi mari nafa si wattani yila e majji. Hiɗi tawa non e cippiro men ngon. Ko woni ka hewtuɗen ɗo, mi yeetinoke on nde ñande miɗo jogii toɓɓe ɗe yewteten ɗen e o live hande ɗo. Awa hande ɗo kadi si Allah jaɓi miɗo jogii toɓɓe ɗe yewteten ɗen live wonɗo e arde o. No mi wiiri non, nous faisons l'actualité, c'est pas l'actualité qui nous fait. Hande kadi naa ko waɗi ko wonɗen e yewtude fii muɗum tun. En maƴƴiɗay ko e fii muɗum. Kono en hewtino e nokkuure nde tawata hande kadi préparé non ko on fof o yii mbodo makko gon ka. O yii mo kanko Numurudu no wayno hande ɗo ka. Donc fuɗɗike fellitande on ko mi wi'on ko yeggite fii makko, il est du passé. Na non kanko woni kañum ko système on wonɗen e liɓude. Si hande ɗo feƴƴi e makko, si finoyama ɗo bimbi. No annoncirano non ko annonçano kon e hoore Seeku en 1984, no waawi waɗoyde ɗo. Si ɗum ɗon no waɗi ko hombo, ko CMRN go kadi woni e immaade? Ko CNDD go kadi woni e immaade? Ko CNRD go kañum kadi woni e immaade? Ko honɗum immoyto ka ko enen goɗɗum imminte? Min ko ɗum woni faandunde anden, min ko ɗum ɗo woni mapunde anden. Na ko woni e feƴƴude ka réseaux sociaux ji, na ko woni e feƴƴude hakkunde yimɓe e ngurndanji ɓe, na ɗum woni ko hitti an ɗo. Ko hitti an no mi wiiri non, en hewti e lowre nde tawata hande kadi non en tippaade e otowal ngal tawata e yingal paani ko otowal hongal non ƴaweten e mum hewto en ka faalɗen ɗon. Ko ɗum woni faandunde anden. Auzu billahi samil alim min ashaitan rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana allimna ma yanfa'una wanfa'na bima allamtana wa zidna ilman nafi'an waj'alna lil muttaqina imama. Wa yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Wa ma ramayta idh ramayta walakinna Allaha rama bal naqdhifu bil haqqi ala al batili fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakumul waylu mimma tasifun. Wa qul jaa al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa. Ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluh inna Allaha sayubtiluh inna Allaha sayubtiluh inna Allaha la yuslihu amala al mufsidin. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wa ma hum bidarrina bihi min ahadin illa bi idhnillah. Wa la yuflihu as-sahiru haythu ata. Fa in tawallaw faqul hasbiya Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Inna kafaynaka almustahzi'in, inna kafaynaka almustahzi'in, inna kafaynaka almustahzi'in, wallahu ya'simuka minan nas. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Haray hannde kadi ko welo welo njan woni ko mi jooɗi yeeso mooɗon ɗo, ka wonɗen fuɗɗitaade nde yewtere meɗen ɗo, tokken ka taƴunoɗon nde ñande. Yewten hannde honɗum? Ko honɗum woni ko feƴƴi e nder nde yontere ɗo, ko raɓɓiɗi pot, toɓɓe ɗe ƴetteten ɗen e yewta e fii majje ɗo, ɗiɗi e majje, ma wootere e majje ɗon. Si iwi ɗon, yewten non ko tawata hannde ɗo ko wiyetee leggal. Ko honno leggal ngal wayi? Mi lanndo on ɗo, ngal leggal ko honno woni njanɗuki maggal, ko honno kan njanɗirta? Ɗo yo wi'u ngal leggal, puɗi ɗin, kala ko tawata ko ko remetee, kala kon ko tawata ko ko fuufetee, kala kon ko tawata ka ka leydi ƴawata. Ko honno woni fiyaake ɗum ɗo? Njanɗanɗe muɗum ɗen, ko honto e honto woni e njanɗirde? Ko honto adotoo taw njanɗude si njanɗoya kadi nokku goo? Ko ɗum woni yewten fii muɗum ɗo. Yahen ka ganndal yewten fii ko innetee kon le principe de Fibonacci. Ko honɗum woni on principe de Fibonacci? Miɗo anndi Fuutanke jeeyal en gibi ɗo ɓe fuɗɗoto ɗaɓɓitude ko honɗum woni ɗum. Ɓe yahay ɓe ndaaroya. Si iwi ɗon kañum kadi, yewten fii kon ko innetee kon novlangue. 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 Ko honɗum woni on novlangue? E yewtay fii on novlangue. E nder on novlangue, e yaltintinay ɗo ka tawata alhaali mo wonɗen e mum on hannde ɗo. Miɗo anndi non ɗi ɗiɗi ɗi mi wowli ɗo, terme ji ɗiɗi, o principe de Fibonacci e ko ko innetee ɗo la novlangue. Woɓɓe yaha jooni fuɗɗo ɗaɓɓitude. Miɗo yiɗi non yo waɗu ɗum. Waɗon d'ailleurs ka commentaire ji ko honɗum humpiti ɗon fii ɗum. Anndi ñande goo mi lanndi non ko honɗum wiyetee o ɗuma honno, ɗuma on blanc on taw woni ka hoore an ɗo, ko mi lanndino on ñande goo ɗo, bon, artoy ka hoore an, ka tawata kon principe on, mi lanndike on tun ko honɗum woni on principe ɗon, mais mi artoy e makko si Allah jaɓi. Ɗo anndi non Fuutanke jeeyal annditay ɗo jooni, parce que o arno répondi ko honɗum woni. Ko tawata eno consiste ya occupe e kon ko tawata hiɗa waawi gollude e muɗum, kon ko tawata kon a waawaa feere e muɗum, ya accitu ka woni ɗon. Kono no ɓe innata ɗum, woodi ko ko isme lannitori. Bon, c'est pas grave. Mi weltike ɗo moƴƴa yi'ugol ngol MJ, MJ ko le masque. O waɗi ɗo ka commentaire, o inni séquence numérique où chaque nombre est la somme des deux précédents commençant généralement par 0 et 1. Merci beaucoup. Mais na ɗum ɗon ɓuri hittude. Ko mi yi message makko ɗo ka winni ko kanko woni le masque. On anndi da ñande mi lanndike o minni konto le masque woni. O anndini que c'est lui le masque. Haray mi weltike moƴƴa, mon frère, yi'ugol commentaire maɗa on ɗo. Haray ko ɗiɗo woni toɓɓe ɗe jogiɗo ɗen. Haray donc, welcome aboard. Haray mi weltike moƴƴa yi'ugol ma ɗo, anndayɗa e jam. Mi annda kañum kadi kono tawiri haray oya compte ma le masque. Qu'est-ce qui s'est passé e on compte ɗon? En tout cas, no minniri non, tu n'es pas bloqué. Haray en yetti Allah fota fota, en jarni mo ko tawta kon kanko woni newnan en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo. Merci beaucoup. Ko le stoïcisme, exactement. Merci beaucoup, Fuutanke jeeyal. Ko ɗum, ça, c'est les encadreurs du live. Ɓe ɗo e yaay fay ɓe en ko kamɓe fof. Ils sont nombreux, wonɓe ɗo tawɓe haray. Ils lisent ma pensée. Ɓe anndi ko moni e wolde kon fii mun. Donc, ils savent de quoi je suis en train de parler. Mi fuɗɗoto dérailler tun kamɓe. Ɓe aray ɓe encadre. Merci beaucoup. C'est ça, c'est le stoïcisme. Ko non wiyetee. Le stoïcisme, c'est ça. Donc, hara en yetti mo Allah kanko e jarni mo ko tawta kon kanko woni newnani en heyɗintingol nde jonde ɗo. En torike mo yo hawrintinan e sawaba e ko ko mi yewde ɗo. O hawrintinan onon kadi e sawaba e kon ko wonɗon jentitaade kon. Sen hawriti en fow, ma hay si ko gooto e meɗen hawriti, yette mo kanko Allah. Kanko haray moƴƴi e meɗen. Si tawi non mi aru faljude, faljineede, fawñaade, feggaade ma faayude, haray waɗe ɗum ɗo e hoore am min, anndon ko min wata on fawa e gooto. Na frappe on, na hoɗo ngon, hina leñol ngol, na fus ko min. Anndi ton non min kadi ko mawɗo am on, miɗo waawi faljude. Jooni non ɗo en wonu ka felugol lan haa ɗon ɗon, si ko faljande wurteende, si ko lellande lelliteende. Si tawi tun ko ko tanƴino ɗo waaway ɓeytude, no mi yiiri ɗo non min kadi onon kadi so yii kon ko addoton ɗo waaway nafude watte, wallite en, ɓeydite ɗo, ko ɗum haray nafata en. Ko raɓɓiɗi kon ko ko kafuɗen. Si na non ɗiɗo fow, anndite eɗen mari gaño, ma eɗen mari ayɓe. Shayatinul ins e shayatinul jinn, ɓe ngara ɓe ka live ɗo, ɓe sowonsina en, ma ɓe ara ɗo, ɓe bonnita yewtere meɗen nden. E no waawi mi eɓɓa ko eɓɓande moƴƴere, mi annuyo nden ka argol jooɗo ɗo, ɓe ara ɓe faljinan mi min ka yewtugol ma ɓe faljinan onon ka faamugol mon. Ɗiɗo non fu Allah no waawi ɗi dandude. Mo waawi wadde heedode hakkunde men e maɓɓe. En toriki Allah taw yo Allah raɗo ɓe taw ka jonde meɗen ɗo. Raɗo ɓe ka ɓerɗe meɗen. Hara en wonaali ɗen ɓerɗe udduɗe, sakko ronken nanude ko mi faala yewde ɗo kon. Yo Allah woɗɗin hakkunde men e maɓɓe no woɗɗindir hakkunde funnaange e hirnaange. Yo o dandu en foppondirde e maɓɓe no tawiri non nowru ñaamuru e nanuru foppondirta. Amin ya rabbal alamin. Haray ɗo en fuɗɗaade live on kañum kadi proprement dit, no woodi toriiɓe en du'a. Mi sikki ko ɓe tellen tato ma nayo. No ɗuuɗu degoy, no woodi kadi ɓe mbaawaali jaabaade. Ara non e maɓɓe ko woɓɓe woni ko fooyi. Beccal maɓɓe no muusude ɓe, ɓe lanndi en du'a. Sonnaaɓe, hewtaa mi jonna innde maɓɓe ɗen, mais annde tun haray sonnaaɓe men hino, sonnaaɓe banndiraaɓe men hino torii en du'a fii nden nawnaare wonde men muusude. Haray non yo ɓe moccito moƴƴa, haray ko ɗum ɗo mi waawata ɓe wiide. En torike non Allah yo Allah ndikkin ɓe. Kon ko tawata haray no soomi e maɓɓe, ko tawata haray ko nawnaare, yo Allah ittu, yo Allah ittu fiira e muɗum. O adda cellal ngal, o tabintina ngal, o duumina ngal. Yanñen ɗo kadi e kala ɓen tawɓe hino mari nawnaaje. Yo Allah ndikkin ɓe, sellina ɓe. Ɗum ɗo ka senngo nawnaaje. Ka senngo kañum kadi du'aaji, Yaaguba Kiski ɗen anndi e wiino mo jibinana boobo, boobo gorko, wontirɗo on senngo Angleterre, jibinande Timbi Madina. Haray o anndini en boobo on ko Abubakar wiyano. Haray non mo torii du'a fii boobo on. Ɗo non kañum kadi yanñen e kala ɓen tawɓe haray no jibini ma no jibinana. Haray en torike Allah yo Allah waɗu barki e boobooɓe ɓen. Si waɗa okkora ɓe alaa ɓen, okkora en feere no ne'iren ɓiɓɓe meɗen ɓen. Kala ɓiɗɗo mo marɗen tawɗo haray ko nawnuɗo kañum kadi yo Allah ndikkinan en. Kala ɓiɗɗo mo tawata eɗen mari ko nawnuɗo yo Allah ndikkinan en. Kala on ɓiɗɗo tawɗen mo marɗo, mo marɗen tawɗo ko nawnuɗo yo Allah ndikkinan en. Ya rabbal alamin. Si wiɗon kañum kadi haray no wooduno nde ñande torinooɗo en du'a mo tawata mi faamaano moƴƴa ka Fuutanke Jela Yeyal yeetino en fii mo wi'eteeɗo Alassane Diallo mo tawata mi yettuno mo nde ñande baa fii yo waaw heɓude du'a on. Mi faamoy ka commentaire ji wondema haray himo resi ko woni ko du'a non o tori fii yo Allah dandu seytaane argol so wonsina ɓe. Yo Allah waɗu barki e dewgal ngal. Haray ɗo kala ɓen fokkituɓe taw resindirgol, yo Allah newnu. Si tawi hara moƴƴere maɓɓe no e muɗum, yo Allah newnu. Si moƴƴere maɓɓe alaa e muɗum, yo Allah wattitu kon ko tawata haray ɓe heɓay nafa aduna e laahara. Wonduɓe ɓen, yo Allah waɗu jiidi e jawdi hakkunde maɓɓe, yo Allah waɗu nantondiral e faamotiral, yo Allah waɗu kisal e nder desal ngal, yo Allah waɗu deeƴere hakkundeeji maɓɓe, fontina kadi e ngal dewgal maɓɓe ɗon ɗin jurriyaaji waɗaaɗi barki, ɗin darantooɗi musidal fii no ngal yaara yeeso, ɓen ɓe musidal kadi darotoo fii muɗum fii no ɓe yaara yeeso. Ɓe wona ɗin jurriyaaji dankotooɗi mawɓe muɗum, ɗoftotooɗi mawɓe muɗum, kadi woni paykoy ɗo, dankoytooɓe mawɓe muɗum tuma kamɓe ɓe woni nawyuɓe, kamɓe hara on tuma ɓe waawana hoore muɗum. Amin ya rabbal alamin. Si wi ɗo mi yiltito e kon ko tawata mi sakkitora ɗon. Hiɗen anndi mi wi'uno nde ñande woɓɓe hino faatino bisikiri ma ɓe tawata haray ko baabiraaɓe yiɗuɓe ndaarugol en moƴƴa tabituɓe. Ɓen ɗon ndaarooɓe live on ko wi'eteeɓe Makka Ba. Baabe maɓɓe faatiiɓe ɓen ko wi'eteeɓe Cerno ma Alajji ma Moodi Alfa Mamudu Ba. Hiɓe noddire nun Dembeleyanke. Mi sikki ko Dembeleyanke ɓe wi'eteno, kaa ko ɓe Dembeleyaaɓe. Mi sikki ko non. Haray mi falju, si mi falji haray ɓe yaafoo lan. Ko ɓe maaketeeɓe ɗon Alfa Mamudu woni ko faati. Mi sikki non ko terlen duuɓi ɓatii ɗum 100 woni haray ko ɓe faatori. En waɗiino nde ñande du'a, kono ɓay tawi hari inɗe ɗen jokka, ko ɗe woni ka mi arti ɗo e muɗum. Donc, geɗal maɓɓe on ko wi'eteeɗo Makka Ba, ko Dembeleyankeeɓe, annduɓe ɓen non ko ɗum wi'etee Dembeleyankeeɓe, ko yette baaɓe ɓen, ko ɓuri kon ko Dembeleyanke wi'etee. Wano min ɗo ni, si innama ko Ba, ko ɓuri kon Ba ɓen ko Dembeleyanke on tigi wi'etee. Ba e Balde ko Dembeleyanke. Ɓee ɗo ko hoɗunooɓe bisikiri ma, baaben maɓɓe ko maaketeno ko Alfa Mamudu. Ko ɓee ɗo maaketeeɓe Alfa Mamudu, tawɓe ko tellen duuɓi 100 woni ko faati. Ko ɓee ɗo haray wonɗen e yiltitanaade waɗanen du'a. Kala faataniiɓe en kesun e kiɗɗun, yo Allah hinno ɓe yaafoo ɓe, yaafuda ɓe yaafaaɓe. Enen kadi ɓay haray ko heɓi ɓe ɗo kon, ko ɗum woni ko habbi en. Ñande nden jalaande hewtoyta, yo taw ko e kon ko Allah yiɗi o yarli wonɗen e mum. O tama en ruuhuuji ɗin no newori, o okkora en timmoode moƴƴere, o waɗana en aljannaaji ɗin, o okka en kañum kadi aljannaaji makko ɓurɗi e toowde ɗin. Ya rabbal alamin. O danda e yiite ngen, o danda en kañum kadi lette aduna e laahara. Amin ya rabbal alamin. Hara mi yawfoto ko tawata ɗo 24 minutes déjà en ƴetti fii waɗugol o live meɗen ɗo. Haray ɗo no mi naatude e live on tigi, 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 proprement dit arta e ɗe toɓɓe ko honɗum feƴƴi e nder yontere nden. Sabu piiji buy waɗi. Ɓerɗe ɗen kañum kadi ɗe huɓɓi e nder nde yontere ɗo no woowiri non. Ka divers ji o yii ko feƴƴi ɗo kon par rapport e ka inna yimɓe ɗiɗo pooɗondiri yewtere jiwɓe ɗiɗo. Aduna on fop woni e ɗum ɗon, fop yewti fii ɗum ɗon. Jooni non mi yiltito tawo e ngo mbodo ngo wonɗon e yi'ude ɗo. L'esprit de Soweto sur la route, le prince de Conakry. E nde deftere nde tawata ko wallifiinde ko kañum ancien ministre professeur Bano. Parcours scolaire, conditions d'études, de vie et de travail des étudiants guinéens. O yii min waɗi e defte ɗo ɗiɗi. Ɗon anndi naa ko ɗuuɗi kam min waɗata ɗo promotion goɗɗo ɗuuɗa. Kono tuma yi'uɗo min waɗi promotion goɗɗo, haray no woodi ko soomi ley ton, haray no woodi ko tawata haray meɗen faandi. Ɗen anndi min ko mi yiɗi ka deftere ɗo, ko argol, ko mi yiɗi ka ɗerol ɗo, ko argol wallito ɗin ɗi tawata miɗo tanƴini ɗi feppondiri e ko wonɗen e waɗde ko. Hay si non min e on tigi men anndindira few, hay si min e on tigi men alaa humpondirde, si mi yi'i tun mi tawi no feppondiri, mi waɗay. Mi habboraaki kadi gooto yo aru weltoro lan fii muɗum. C'est-à-dire, o lanndoto hay gooto woodaali feƴƴo ka ɗerol ɗo, mo tawata no woodi piyun kun o faala arde o holla ɗo, hara ko mi waɗiri ɗum ɗo ko fii on tigi yoɓu. Mi waɗira. O lanndoto non fop. Alors que no woodi tawooɓe si ɓe waɗi ɗum ɗo, c'est moyennant quelque chose. Mi alaa wonde e ɓe waɗana ɗo yimɓe piiji ɗi tawata mi anndindira, comme le cas ɓe wonɓe ka ley, o ɗo, ɓe maketeeɓe ɗon, Valérie AN Musumbuko, mi anndaa mo few. Par contre, mi yi'i conférence mo waɗi senngo Paris, ka tawata mo yewti fii nde deftere makko e ko tawata kon hino tuusi route le Prince on. Hara miɗo rerɗini on moƴƴa, mi ndaara si mi waaway humpondirde e makko, mi adda mo, ka ɗum ɗo, mi naa e Guinéenjo, mi sikki ko tellen soit ko Afrique centrale on ɗo, ko to wonirta maɓɓe. Soit elle est rwandaise ou burundaise ou angolaise. Haray si tawi bandan an daarunno ɗo, o waawi arde commenta ka page le Frappe, parce que ko ɗo mi yiyata commentaire ji ɗin, o anndina e moƴƴa ko hombo woni mo kanko. Na ɗum ɗo kadi mi wowluno nde ñande fii makko, min mi mari ko min humpondirta. Mi waawata e artude e makko. Ça n'a rien à voir. Ko goɗɗum taw ɗum ko senngo Côte d'Ivoire, ko tawata miɗo faala e mo renseignant fii muɗum. Un produit mi tanƴini haray mo anndi fii muɗum. Mi wowla ɗo fii wota yimɓe sikku haray ko information kanko daaru walla jonude mi créana mo problème pour rien. Ma ɗum qu'elle fait partie de ceux qui m'informent. Non, ko min hatonjini e goɗɗum, ko tawata ko senngo Côte d'Ivoire, mo tawata ko produit mo mi tanƴini haray mo anndi ko honno on produit heɓorta. Voilà pourquoi je dois aller vers elle. Mais han jooni mi waawaali heɓude hollugol on ɗo combien de fois je suis occupé. Mi waɗa ɗo non pause, mi anndina on ko balɗe jeeɗiɗi woni e yontere nde, yaafoɗon lan. Ɗe balɗe jeeɗiɗi, tenen, talaata, alarba, miɗo janngude, miɗo gollude. Alkamsa e juma miɗo gollude, miɗo ɗaɓɓitude ko innetee kon information. E ɗo balɗe ɗiɗi. Hannde kadi heddike on ɗum. Asewe e ala. Asewe si tawno hara lundi, mardi, mercredi miɗo janngude, juma kiikiiɗe, asewe bimbi e ala bimbi miɗo jannude min kadi. Mi fillito. Lundi, mardi, mercredi miɗo janngude, miɗo gollude. Parce que si goɗɗo woni muynino, o wona ñaamo. Sa ñaamoyaali, kon ɗum hannde kadi muyninta, a waawaa daraade. Si mi woni arde o yewta on ɗo, kon ko tawata min kadi ko nokku goo mi woni e ƴettoyde taw, si mi yehi jooni tawi mi alaa ƴoogoyde, mi alaa ɗaɓɓude, mi aroy ɗo jooni taw hannde kadi alaa ko mi yewta on. Donc, tenen haa e alarba, miɗo waɗde ɗum ɗo, miɗo gollorde, ɓay ko maa mi wuura. Alkamsa e juma, mi golla, mi ara, mi alaa janngude. Kono information ji ɗi mi heɓi ɗin, ɗi tawata ɗin hannde kadi non ko mi janngi ɗon kon, ko honno ɗum ɗo feppondirte ka fewndi, ko innete information, informateur ɓen fof, ko e nder ɗe balɗe ɗo ɗiɗi ɓe addata ɗi. Alkamsa e juma. Juma on kiikiiɗe, miɗo mari min kadi ɓe mi jannata, mi janna ɓe juma kiikiiɗe, asewe e ala. Mi ara non kañum kadi humpondiren ɗo. Jooni non yeetee lan e nder ɗe balɗe jeeɗiɗi, ko honɗum mi mari ɗo ka innetee no woodi ka mi fowto, no woodi ka innetee min kadi ɗo miɗo humpondireede. Yeetee lan ɗo ko balɗe jeeɗiɗi woodi, ɗee ɗo jeeɗiɗi mi yeeti kon ko moni e waɗde e majje. Mi wowliraa ɗum ɗo fii wi'ugol on mi maayi. Mi wowliraa ɗum ɗo fii wi'ugol on mi ronki. Mi wowliraa ɗum ɗo fii wi'ugol on miɗo tampi. Non. Ko e jamaa on annditanan tun, si woodi goɗɗo addanii lan message, mi waawaali humpondirde, maa goɗɗo no faalaa mi humpondirde, mi humpondiraali, maa mi innay on ɗo mi alaa ka humpondireede, anndee ko e honɗum mi woni. Hara on felaali lan. Miɗo anndi naa onon ɗo tun addi message wi no torii du'a. Ko ɗii ɗo mi waawi anndidude, maa ko ɗii ɗo mi waawi arde fii mum. Parce que ɗe waawi fuɗɗaade ɗo live on haa gaynen, hara ko kaari no torii du'a, kaari no torii du'a, maa ɗum ɗo e ɗum ɗo no fewndi, ko ɗum tun hara wonete. Donc, ko yo on waaw faamande lan. So yii kadi min niɓɓay wonde argol ɗo waɗana on ɗi live ji ɗo, ko maa mi prépare o moƴƴa, si mi ara mi jooɗo mi yewta on ɗum ɗo. Et encore une fois, no mi wiiri on non, si a woni muyninoowo, a woni mo ñaamata, ka yeɗɗuɗaa wo e ɓanndu, yahay jooni haa tawata a lo'iino, a yanay. Ko ɗum woni e waɗde ɗo. Donc, arten non continue live on no mi wiiri non. Ɗe defte ɗo ɗiɗi, himeɗen rerɗini on yo yaw e majje. Woɓɓe non aray ɗo jooni, "Ah, professeur Bano no tawano non e système on, ko honɗum wonɗa e waɗirde ɗo promotion livre makko?" Ah, donc, hiɗon somondir ma ɗon anndindiri. Senndindiren wonɗo e waɗude deftere nden on, Deftere nden e ko woni e nder deftere nden ko no yuɓɓondiri goy, kono ɗiɗo no seedi. E piide misal, on fof hiɗon andi Tibu Kamara. Ɗon andi ko mi atakayno Tibu Kamara kon fewndo o wonno kanko e système padre on. Ɗon andi padre tikka mi atakayno mo. Kono ɓay o yaltini ɗo nder deftere makko ɗo, on fof o wowlano ko o windi kon ka nder deftere. Fii on ɗum o yewti ka woni kon ka deftere, o wowlali fii makko kanko Tibu. Parce que ko ko woni kon ka deftere, ko ɗum ɗo woni ko hitti e moɗon. Go'o. Ɗimmel muɗum kanko Tibu Kamara, hande ɗo o alaa ka système mo nokkugo, o diri ka écran. Kono nene makko en ɗo ɓay ɓe mutinama ɗo e saa'i, kañum e bandirawo makko on. En fof en immino yewtuɗen fii muɗum ɗo. Kono ɗon andi kram wi'uno ko min yewta en commento fii muɗum. Parce que CNRD ko waɗi ɓe jonnude en nde yontere ɗo kadi heɓen ka hilnoɗen. Min ni wota o négocier no few. Yen jogito ɗon e yiyay kon to yaltoyta. Nene makko artirano ma deƴƴino way wasi na kanko wonano memminede. Kan kadi o deƴƴino ka woni ɗon. Na ɗum ɗo woni important. Ko hollugol en tun, fii en hollon wondema système on hina neɗɗo, sendidiren neɗɗo on e golle makko ɗen, sendidiren ɗen golle makko ɗen e ko mari kon ko waweten ene nafitorde. Ko ɗum woni faandunde anden ɗo. E nder nde deftere professeur Bano ko ɓe waɗi, j'ai eu la primeur heɓugol accès ko woni nder ton kon. Professeur Bano no yewti nder ton ko tawata si en gollitiri en waway faamude. Ɓe chômeur ɓe wona ɓe naadede hande ɗo lekkol yaha janngoya, ko honno système on woni hande ɗo liɓirde non gandal jama on. Waɗa hande kadi hara ko ɗin bodoji no Ansu Damaro wirta non, ɗin hunan binneji, ɗin junuji, ɗin na'i. No ko honno ɗin ɗon towirta, hande kadi kala woɓe non gandiɗuɓe ko honno ɓe ɗo fi maɓɓe yanirta. Ko ɗum mi faala yon yahu ɗon faamo, yon hina yahugol ngol yaltoya lekkol wi'e kaari ko diplômé, na ɗum ɗon nafata. Mi wi'a non hande kadi woto yahu janngo yon. Ko yon andu non système on no waɗira non, ko honɗum système on woni e produisude, ko honɗum wona e, ko honɗum wona ɓendinoyede, ko honɗum wona moƴƴinoyede fii janngo leydi meɗen nde. Ko ɗum mi faala yo yahu janngo yon e nde deftere ɗo. Parcours scolaire, giɓi ka goɗɗo naati ka lekkol, haa ñande o yaltoyi, ko honno o ɗo woni e naatirde jannga, ko honɗum o wona jannede ka tawata na bindi ɗin tu woni mo e jannude, bimbiji makko ɗin, ko honɗum woni mo e jannude. So yaltoyi ɗon non hande kadi o inni mo ɗaɓɓude non golle, ko honno ɗe ɗo non golle makko kadi woni waɗde. O yiyay non andon, o système wonɗen ɗo, na wi'ugol ko jannguɗo, na wi'ugol ko mo jannga on tun o woni e tampinde, na wi'ugol ko mo jannga on tun o woni e battinde e mum. Hay on wonɗo e yaade lekkol janngoya système on hino waɗira yo taw oɗo kañum kadi o wonata goɗɗo neɗɗo moƴƴowo janngo. Ma ɗum ko waɗaɗo fii yo taw no Seeku waɗirno non yimɓe ɓen ko ɗoftotooɓe. Ko yo taw ɓee ɗo kañum kadi o wonata on miijitoytooɗo janngo. Donc, haray ko ɗum mi wii ɗon, yo yaw ɗaɓɓiton nde deftere ɗo, nde yaltaali taw. Mais min mi heɓi privilège heɓugol accès e contenu mayre on, ado yaltugol mayre on taw. Pourquoi et comment, ɗum ɗon hay so naataali e mum, kono mi woni humpitirde. Nde deftere kadi immore o sonnaajo ɗo, mi ndaaray kadi ɓe ɗiɗo non, si mi waawa heɓde no mi humpondira e maɓɓe, mi adda ɓe kañum kadi ɗo ɓe yewta. Parce que no mi wiiron encore une fois, ko enen doit créude actualité o. Na actualité on doit en naɓude. Ɗum ɗo ko parenthèse ɗo mi faalano waɗude. Aren nun jooni, e ko ko wi'uɗen kon feƴƴi e nder yontere nden ɗo. On fof o yii ɗo ka duppa ɗo, ka inna ɗo yimɓe ɗiɗo pooɗondiri haala. 3 millions wowlama fii mum, haalaaji piiji tuunuɗi ñidduɗi wowlama fii muɗum, on nani ɗum ɗon. Kono kon to hilfinmi jama, kaka tawata ɗon toola aray e asewe. E hoore ko ko inni ɗo fof mo okkipi. O wowla leere, leere ɗiɗi. E nder ɗi leereji ɗi o woni e yewtude ɗo, o yahata hurgo, o yarata, o ñaamata, o alaa mo deƴƴitanta on ɗon kañum kadi ƴetta seeɗa yewta wano plateau ji teleji ɗin. Oɗo journaliste o yewta seeɗa, oɗo kadi yewta seeɗa. O waɗa ɗum ɗo asewe ala. Jemma alati on ɗon wonde ma alati, ma a tenin on bimbi. Kon ko yewti ɗon kon fof o inna ko merente, ko ƴi'e ɓe woni en e buganaade. Il suffit que yo goɗɗum buge tun ka réseaux sociaux ji. Influenceur jo gooto ara ƴetta ɗum ɗo, o weeɓita, wowla, commenta fii muɗum, fii yo jama on fof hoolo ɗum ɗo, ƴetta ɗum ɗo, waɗa problème national, waɗa ɗum ɗo hannde kadi ka tawata jama on fof ko ɗum ɗo hilni. Waɗa ɗo non pose. Nous sommes en 2026. Gibi fuɗɗa yaheede ka lewru. Lo Musk ko honde tuma? Gibi fuɗɗa yaheede taw ka kammu, ɗo yo yahe ka lewru taw. Mi fala ka commentaire ji yo yeeto lan ko hitaande wonde ko wiyetee kon vol spécial arano on ati waɗude. Fuutanke Jeyal aray ɗa lannda ɗum ɗo, Lo Musk aray no lannda ɗum ɗo, e kala ɓen contributeur ɓe, tawooɓe ɓen hara a lanndoto ɓe tun ɓe yaha ɓe ɗaɓɓita kisan ɓe adda information on. Ko honde woni hitaande aranere nden, nde neɗɗo on immi yehi ka weeyo. Ɗo en alaa yewtude ko inna kon ɓe seppi ka lewru. En alaa yewde fii ɗum ɗon, parce que avec le temps, hiɗen wawde no yaade annden ko honno yimɓe hodirano on tuma wi'a yimɓe yehi seppi ka lewru. Holla ɗen on vidéo ka yi'uɗen goɗɗo no seppude ka hoore lewru. On tuma non nden hitaande, fewndo on tuma ka tawata appareil ji moƴƴi le hari wonaali sophistiqué wa hannde ɗo. Kono ɓe holli en goɗɗo seppi ka hoore lewru. Ɓe waɗani en, en nani, en yew, on wowli goɗɗum, o inni, c'est un petit pas pour l'homme, mais un grand pas pour l'humanité. O wowli ɗum ɗon nden hitaande on tuma. Donc, woɓɓe inni ɗo, Mouctar Diallo wi le 12 avril 1961. Fawtanke Jeyal wi en 1956. Nouvelle Révolution wi en 1962. Donc, 1962 ari nde wootere, 61 ari nde wootere, 56 ari nde wootere. Mi répéta. Premier vol spatial, c'est-à-dire avion on taw ɗon, hinaa wi'ugol meɗen iwde e ndi leydi ɗo, men yaha men tippoya e ndi leydi ɗo. Ko ka tawata men iwi ka leydi meɗen yaade ka weeyo. Men iwoya ka weeyo, men tippo. Woni non ɓe yawno ɓe artoy, woni ɓe yahano ɓe artoy. Ko hombo woni premier vol spatial yahaaɗo on ka kammu? Hay si ɓen tigi yawno ɓe luttoy ton, kono ɓe yawno dow haa ka kammu. Ko hombo woni on e en quelle année? Waɗon non kadi recherche précise, hara na yo wi'u ton hiɗon hottaade. Première année ka neɗɗanke on immi yehi ƴawoy ka kammu. Tawi on voyage makko ɗon ko yawgol ka weeyo dow ga yi'oya kammu, leydi ndin iwi ka kammu. Ko hitaande honde ɗum ati waɗude? Avec précision, hay si ɓe yawno ɓe luttoy ton. Premier vol spatial atinooɗo waɗde on, ko ɗum mi faalaa yo winndanan ɗo. Rajjay Ba wi'i, le 4 octobre 1957, Union soviétique lance Sputnik 1. C'est le premier objectif fabriqué par l'homme à atteindre l'orbite terrestre. Bon, ɗon anndi no message on si juuti, hannde kadi mi waawata yiide ko woni ɗon kon si naara mi ñoƴƴu e muɗum, voilà. Cet événement marque le début de l'ère spatiale. Voilà. C'est le premier objectif fabriqué par l'homme à atteindre l'orbite terrestre. Astérix, cet événement marque le début de l'ère spatiale. Voilà. Ɗo ko inni ko le 4 octobre 1957. Arten kadi, Lamine Wansan inni le 21 juillet 1969. 21 juillet 1969 ari deux fois. Marouf Diallo e Lamine Wansan ɓe fof ɓe inni 1969. Wallite e moƴƴa, faites la recherche, peu importe. Woni wo e muɗum fiyota live on juutu annatan ɗan ko mi faala e wi'ude. 1900 hoha, gibi on tuma, gibi waɗi o. Woni ko 56, woni ko 61, woni ko 62, woni ko 57, kala ko waɗi, nous sommes en 2026. Mouhammad Diallo wi 12 avril 1961. C'est très simple, ɗo wawi landade ɗon iya, Hassatou, 12 avril 1961 par Yuri Gagarin. Voilà. Je pense maintenant qu'elle a trouvé, parce que menen meɗen maanditi ka ɓe wiyayno, wo Yuri Gagarin ɓay yehi ka weeyo dow ga ɓe maayoyno ko naange nge waɗuno ɓe, ɓe hunci. Minen ko ɗum men nanono. Ɓe inni ko ka naange, ko naange nge waɗuno wo ɓe hunci. Donc, le 12 avril 1961 par Yuri Gagarin. Ɗum ɗon, ça me paraît plus plausible. D'accord. De toutes les façons, le masque wi Apollo 11, 20 juillet 1969. Ça me paraît, mi sikki ko Russie ɓen ati. Donc, ka woni ka Russie ɓen ɗon, ko ɗon mi ɓuri jogitaade idi ka tawi ɗon ko Américain ɓe ɓen. Donc, waɗi recherche IA, yo ɓe jon on, poser la bonne question. Quel fut le premier vol spatial de l'histoire de l'humanité? Ko on ɗon addata ɗon posude comme question. Le premier vol spatial de l'humanité. Ko on ɗon addata ɗon waɗude comme question o yiyay. Bon, bref. Ƴetten ɓurɗo e wonde récent on e ko ko jonnuɗon ɗo fop e date ji ɗin, 1969. À supposer, wiye 1969. De 1969, heɓi hannde ɗo en 2026, ko duuɓi jelu? Ko duuɓi capanɗe jelu hannde ɗo, 2026? De 1969. Hannde ɗo, nous sommes en 2026, ko duuɓi jelu? 69 à 2019, si je m'abuse, ko 60 ans, si mi fayali. 69 à 19, si na mi fayo, haray ko duuɓi 50. Si na mi fayo, haray ko duuɓi 50. De 19 à 2026, ko duuɓi 7. Donc, si na mi fayo, haray ko 57 ans waɗi, gibi ɗum ɗon waɗi. Kono na ɗum ɗo fof woni goye question on, ko mi faala wiide. Hannde ɗo jamaa Lagine fop hino yewtude fii yimɓe ɗiɗo ka woni e piirude. Kono est-ce que hiɗon anndi hannde ɗo, pendant que tawata ko en 2026 ɗo, ɗi voyage ji ɗo fop waɗude vers l'étranger, vers l'orbite, ko e ngal ɗo ɓaleejo waawi taweede e ɓe wiiruɓe ɗo yaade e maɓɓe. Porto yehi, gorko maɓɓe, debbo maɓɓe. Asiatique yehi. Kono ko e ngal nde hitaande ɗo 2026, ɓaleejo tawa e ɓen yaaduɓe maɓɓe ka weeyo. Pourquoi? Après 57 ans, si en ƴettu duuɓi ɓurɗi e fanɗude ɗi. 57 ans. Fii honɗum? Ɓaleejo ko e ngal yehi. E nder ɓe ɓaleeɓe ɗo, yawɓe, e nder ɓe innuɓe ɗo fop yehi ko ɓaleejo yehi. Ene africain jo no tawa e ɓe. Hay si tawi o africain jo ɗo a wona ɓaleejo, jooni Afrique du Sud kañum kadi ko portooɓe. Algérien ko portooɓe. Tunisien ko portooɓe. C'est-à-dire ko rawna guriiɓe ɓee ɗo fuu. Ko africain ɓe jelo yehi ka kammu. Yehi ka weeyo. Ko jelo. Si tawi e nder duuɓi capanɗe goɗɗum, ko ɓuri fanɗude kon 57, ko e nder nde hitaande ɗo ɓaleejo yehi, hino haani enen ka ɓaleejo on ka ndarten hoore meɗen moƴƴa. Ndarten hoore meɗen moƴƴa. Parce que fewndo ka wonɗen e yewde ɗo, si Lagine ko couple ɗiɗo hino sonki, tawooɓe, min ni couple ɗumaaɓe rewɓe ɗiɗo hino sonki, ka tawata haray ɓe yewti fii piiji paayaagu. Ɗon anndi fewndo ɗo continent africain on hino yewtude ɗo ni mbodo jiwmu. Kun tawata hino yaltina ko montage yi'a ka inna ɓaawo makko ngon no laba moƴƴa no jiwmu ngon boobun, taw kun kun alaa 17 ans. Influenceur ɓe africain ɓe ɓen hannde ɗo ko woni e yewtude fii muɗum, ko wondema vidéo kun jiwun no circulede, ko woni e waɗde piiji ɗi tawata hiɗon anndi miɗo anndi. Kun jiwun boobun ɗo kun yi'a ƴetta yeeso muɗum on. Ndaara ɓanndu moƴƴu labaandu ndu tawata sa yii ɓaawo wal ngal haray no laba moƴƴa, yafoɗo lan mo woni mbolira piiji ɗi no ɗi woniri non. Ko tawata kon ko woni attirde yimɓe ɓen. Fewndo ka tawata ɗo yimɓe ɓen no piirude fii yawgol ka weeyo. Scientifique ɓe waɗi invention ji. Fop no wowlude fii progrès scientifique, économique e progrès ka tawata jooni na leydi ndi wona yewtede. Africain influenceur ɓen fop fewndo ko woni e yewde fii mum ko image IA ka tawata si tawi ko leyɗe porto ɗo waɗnoɗa sifa ɗum ɗon. On wonɗo auteur ɗum ɗon a condamnete ya ƴettu yeeso mineur jo. Jiwun kun tawata eɗa reeni ko bobo. Waɗa montage kun ɗo waɗana mo ɓanndu goɗɗo tawɗo ko adulte. Labina ndu ɓanndu ɗo bugoɗa ɗo e réseaux sociaux ji wi'a oɗo non vidéo ji makko no woodi wonɗi e circule je ka woni e waɗude ko tawata eɗon anndi kon fow naata e suuɗo si waɗa ɗum ɗon. Hara yeetelan ɓe ɓaleeɓe ɗo kon to ɓe fokkiti. Yeetelan o continent ɗo kon to fokkiti. Ɗo taw en yewtay woni fii Afrique o. Are non jooni e Lagine, si tawi enen ka fewndi ɗo Fonike Mengeno e kaso. Baaben Baabila hino nanga. Ɓiɓɓe Eli Kamano hino mutina. Marwan hino harmina yiwgol ɓiɓɓe muɗum e ɓeyngu makko. Ɓe ɓe annduɗon ɗo fop hannde ɗo Aliou Ba hino waɗa e nder kaso. E hoore tooñe. Yimɓe bandiiɓe hino ari no wi'i no jaɓi laamu no faala artirde laamu Sékou Touré. Ɗum ɗo onon hitta e mooɗon. Ko jiwɓe ɗiɗo tawdaaɓe e système on. Wonɓe e ñaamude mbuuɗi système on. Wonɓe e wallitaade système on no jooɗoroo ɓeeɗo ɗiɗo ɓe nanngotira. E wi'a mooɗon ɓe nanngotiri. Ɓe yewta haalaaji ɗi tawata on yiɗataa yo ɗin haalaaji ɗon yo taw ko e hoore mooɗon ɗi wonata. On yiɗataa musiɗɗo mooɗon e waɗu e ɗin, ƴetton position e ɗiɗo senndito ɗon. Mi addanaama capture d'écran ka goɗɗo e maɓɓe wonno e live où elle avait 10 000 personnes wonɓe e ndaarude mo. Ko e njelo woni e ndaarude fewndo ɗo live men on. Njelo ko yaltiti ɗo ko. Na de wonɓe e ndaarde ɓen tigi tigi, parce que no woodi wonɓe e ndaarde ni tawooɓe, ils ne sont pas dans le live, parce que ɗon anndi on technique ɗon, hiɗen anndi mo. Suivre le live sans être dans le live. Menen non, on peut le voir, on sait combien regarde. Mais kon ko ɓe waawi yaltinde ɗon, 10 000 et quelques. Mi waɗaali capture on ɗo goy pour ne pas leur faire de la publicité. Kono ɓay ɗon anndi feƴƴi e nder yontere nden ɗo, fewndo ka live on heɓi ɗo 44 minutes. On fop o yi'i. Toute une nation, comme si hay match de football, si Guinée no yaade joua e makko, ka tawata ça concerne toute la nation. Si innama ɗo hannde Alaji Sellu, très populaire, Alpha, très populaire, ɓee ɗo ɗiɗo ɓe waɗata live hannde ɗo, ɓe heɓa on nombre ɗon arooɓe jooɗo ndaara ɓe. Si goɗɗo eno yewtude en hannde ɗo ka tawata koko nafata leydi ndin, ka ɓendinta jama on, ɓe yalta e meerente, ɓe ara e soobe, yimɓe ngarata ndaarira ɗum ɗon non. Waɗetaake une question d'enjeu national, waɗetaake. Jooni no haray ɗo non, ko honno ene yehirte yeeso, ko honno ene waawirten seedirde e ɗi bandiiji, ko honno waawirten heɓude ko faalɗen ko? Hiɗen teddini hoore men, sen holli ko o merente ɗo yiɗuɗen. Tigi tigi, ko ko ndaaruɗon ɗo, ko honɗum ɗum yaltinanoy on après? Ko ko ƴettuɗon ɗo fof, haajuuji mooɗon, unitéji mooɗon, yimɓe arooɓe inna ɗo, hittintinna menen meɗen hawji, nos passes vont finir. Ɓe arata ɓe woola ɗum nde no ɗin piiji no waɗe. Ɓe arata e ɗin live ji, ɓe inna aller vite à l'essentiel. Ɓe waɗata. Ɓe jooɗoɗo toon, si o waɗi o live makko ɗo 1 heure, mo wowlude, konko tawata ko fenaande, konko tawata ko merente. Ɓe arata ɓe wiya mo fini vite, mes unités sont finies. Ɓe arata ɓe wowla ɗum. Ɓe wiyata pasan on lanni. Si tawi kadi internet on kupaama fewndo ɗon, ɓe ndaaray no ɓe heɓirta wo VPN, kono nayi ɓe ratu ɗum ɗo, ɓe ndaaray. An non haray ko honno o cippiro ma ngo wonɗa e wullude ɗo, ko ko wonɗa e wiide ɗo, yimɓe ino dooluma, mbuuɗi ino lanni, e injustice no e leydi ndin, tampere no woodi. An ɗo ko honno goɗɗo waawirta ma hoolaade, ko honno goɗɗo waawirta yiide tampere maaɗa nde? Si tawi il suffit que ya bugane tun ƴi'al, a comportoto, yaafoɗaa la wano ndu bareeru ɗo ndu tawata, si ndu buganaama ƴi'al, ndu yeggitay jaawu ko ndu mari kon fof, ndu yeggitay teddungal mayru, hay si tawi ndu haaruno, ndu yeggitay de ndu haali, ndu ara ndu ŋoño ɗum ɗo. A wiide non o ɗo o teddinte, si tawi o buganto bareeru makko ndun ƴi'al, ndu bareeru cewto yana e ngal ƴi'al, o bugano ma an kadi o neɗɗo ɗo ƴi'al, waɗa an kadi no ndu bareeru waɗa, karay kon to jogoto ma an. Hara monaaki ko mo ma e wowlande ɗo, kono mi wowliran ma non. Si tawi rawaandu ndun rottante ka leydi, ndu tamme ka leydi, ndu ñaama. An wonɗo e on, an wonɗo e teddude e ndu warawaandu ɗo, no ndu bugirana ñaamete ka leydi non, an kadi sa liɓanaama ka leydi ɗo, a ndaarata teddungal ma, wi'a an ndu rawaandu ñaamata ka leydi, min kadi mi ñaama ka leydi. Si an a ñaami no ndu ñaamiri ɗo, haray hannde kadi ko ɗum sendu ma e ndu ɗo. Si ɓee ɗo ɓe waawi yaltinde ɗum ɗo, ɓe bugoo. Ara hendoɗaa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo important. A alaa wowlude hannde kadi fii banque ji, ka tawata yimɓe no yaade ronka heɓude mbuuɗi muɗum. A alaa wowlude fii ɓe ka pension ji ɓe tawata ɗo, ɓe yoɓaaka pendant 3 mois. A alaa wowlude fii ɗum ɗo. A alaa wowlude fii kala nde sattende nde marɗaa ka leydi. A alaa wowlude fii ɗum ɗo. Haray an ko honno hollirta tigi tigi hiɗa anndi ko woni kon e hoore ma? Haray ko ɗum ɗo tun mari commentaire kam yewta fii muɗum. Mi anndina ma menen kadi. Si tawi en yehiri ni, haray en alaa hewtoyde ka faalɗen ɗon. Est-ce que non ɗum ɗo waɗa e men découragé o? Non, men découragé otaako. Ko woni haray de grâce, si faɗi piiji, wota on addan men ɗi. Si faɗi piiji, taw on implique men e majji. Si tawi kadi ɗiɗo no intéressé on, ko karan waawete yaadirde, e yaadata. Parce que ko un pas en avant wonɗen e waɗude samedi, dimanche, waɗoyon cinq pas en arrière entre lundi et vendredi. Haray ko honno waawirte yaarde yeeso? A waɗi cuɓe ɗiɗi e nder balɗe ɗiɗi. A waɗoyi cuɓe jowi e nder balɗe jowi. Haray ko honto wonɗa yaade tigi tigi on? Au moins sa waɗayno cuɓe tati, waɗa cuɓe tati kadi, a yahatano ɓaawo, a yahatano yeeso. Kono a yehi ɗiɗi yeeso, a yehi jowi ɓaawo. Janngo si mi ari, ko honto mi taway ma? Janngo nde mi ara mi taway kadi a ɓurti yiltitaade kañum kadi ka wonnoɗaa ɗon. Pendant ce temps no ñande bimbi weeti wo, CNRD kañum no puusude piyore. Ñande fini weeti wo, kamɓe ɓoggol ngol waɗɗen ɓen ka daande maɓɓe, hingol iwde ko ngol ŋaɗi kon. Ñande fini weeti wo. Ñande non fini weeti wo, an ngayka maaɗa kan a ɓurtay tu woni jasude ka. Ka wonɗaa ɗon a ɓurtay tu woni unaade. Haray ɗo ko menen feloton, ka ko hoore mon feloton tigi tigi on? Mi lanndike on ɗum ɗo, mi lanndori on hakkil. Nun ɗon non kañum kadi ka wonɗon jaabaade ɗon. Ɗon sikka ko menen wonɗon e waɗde ko, ko wonɗon e waɗde ɗo. Min mi alaa Lagine. Ɗe balɗe joyi kadi mono wiide on ɗo fof miɗo gollude. Alhamdulillahi rabbil alamina, piiji an ɗin no yawde. Alhamdulillahi rabbil alamina. Mi dullana Allah few. Hay ɗe balɗe ɗiɗi ɗe woni mi alaa gollude ɗo, miɗo produisude e majje. C'est ce que toi, peut-être, tu ne comprends pas. Parce que miɗo ɓeydaade, miɗo ɓeydude kadi, miɗo yaññude yimɓe. Aren non jooni e ko ko wonɗen e wi'ude ɗo fii on principe de Fibonacci. Ko honɗum woni on principe de Fibonacci? Miɗo anndi haray no gasa on waɗi recherche on, on ɗaɓɓiti seeɗa ko honɗum woni on Fibonacci. On principe de Fibonacci, mi waɗana en ɗo mbodo makko ngon. Seeɗa fii on anndu, takko mooɗon, ko ko mon e wolde ɗo, naa ko wona e fefindeede, ko ko woni takko mon, ko woni ko tawata on waawata anndude, hino takko mooɗon ɗo, fanni manti on udditaali gite e muuɗum. Image ji ɗin taw, si mi waɗii ɗi, si mi arta non e mum. Ok. Principe de Fibonacci ko honɗum? Nane mi yewti on fii ngal leggal, mi yewti kadi fii ɗi couple ji ɗo. Mo lanndike on leggal si ngal njanɗude. Ko honno leggal njanɗirta? Ko honno ngal leggal ngal wonɗon e yiide hannde ɗo no darii ka takko ka galle mooɗon ɗon? Bantan e ɓurki e njanɗude kon. E teli. Kono ɗiɗo njanɗirta, ka live on tawata ɗo o heɓi 50 minutes. Kono ɗiɗo njanɗirta. Ɗo yo jaabo, leggal ko woni e fuɗɗorde, ko foɗɗere. Gungulun kun, nde ko yalta ko woni e fuɗɗorde, ko foɗɗere. Ko inta kon grain, ko ɗum ɗo fuɗɗorta. Si ɗum ɗo yani ka leydi, njanɗiray cenɗe ɗen ɗiɗi non, njanɗiray ley e dow. Leggal kala, kala ko wiyetee no fuɗi, ko cenɗe ɗiɗi njanɗirta. Ko ley e dow. Njanɗugol dow on ko oɗo yiyeten. Min e an, si en ari e yii mangoy wonki kin ka tande meɗen, ko reenuɗen ko ɗi calɗi, ko reenuɗen ko toowugol ngol. Ko ɗum ɗo wonɗen e yiide. Kono enen hiɗa andi ki lekki ɗo fiyo ki toowu ka dow, ka ley taw ki woni e jolude. Hiɗa andi, ɓay ɗa andi fii ɗaɗi ɗin. E andu kadi kono ɗaɗi ɗin juutiri wo, ko non ki lekki ɗo toowiri. No waawa wonde non hara ɗi ɗaɗi ɗi juutiraali ka ley, yawgol ngol juutira jokka ley on de manière verticale, e maana no tawata hara ko tambantiloonde. Na non. Hiki waawa naatirde njanɗira ka ley, kono hara kake woni e jokkude, kon kaka seraaji woni e yaarude, kono kaka leydi taw ngal leggal ɗo adoto njanɗude. Sinka njanɗoya non ka dow. Seede non ko momma wolande ɗo kon, Pullo Fuuta no wi'a, calɗi ko ɗaɗi bungirta. Si tawi ɗi ɗaɗi ɗo ɗi yaajaali, lekki kin ki yanyi, no ndiyan e hendo ariri ki irtoto. Si ɗi ɗaɗi ɗo kañum kadi ɗi yaaji kono ɗi iroyaaki ka ley, si hendu tiiɗundu ari, ɗi calɗi ɗo on ko kanji tigi wonata ko duñata lekki kin ki yana. Yo non kon ɗum woni toolay no yewtude en fii leɗɗe. Kon ɗum waɗi ɗum. Ki lekki ɗo Allah no waɗiri ki non, koko woni ka yaasi ko yi'eten. Kono waɗi yeɗɗugol makki ko ɓurata waɗude ki waawa tabitude kon ko kon ko yi'ata. O waɗi ki lekki ɗo, ki waɗay taw golle makki on ka nder leydi. Haa ki hewtoya nden nokkuure nde tawde, nde ki ƴawna 1 mètre ka dow, ki keray taw ki heɓa 1 mètre et demi ka ley. Jentite kun parti un ɗo moƴƴa fii on faamu kun ko mi woni arande kon e toɓɓe ɗen ɗiɗi. Mi wi'i on ko novlangue, kañum e Fibonacci, ko ɗin ɗiɗi wonɗen e yewtude fii muɗum ɗo. Mi yewtino e non nde a ñande fii stoïcisme, ton hawju mi aroya e on stoïcisme. Fewtine tun hakkile ko ko mi woni on e addande ɗo. Parce que yimɓe ino landaade, mi waɗanino en annonce fii yo mbuuɗi collecte. Kono yaali han jooni lien on. Hay nde a ñande Fuutanke jeya landike lien on e waɗaali mo. Gooto windaaki taw e waɗaali fus. Yimɓe kan no sikkude ko moni arde mi yewta ɗo, ko mi yewtay tu woni. Han jooni FRAPP on, hiɗo nanude innde FRAPP on. Yimɓe no landi FRAPP on no ma représentant Lagine, ko honto fewnda? Meɗen nande tun inde, ko an tun mi woni e yiide. Oɗo non live jaaboto on ɗo hannde une partie. Kono ko si hakkille mon ɗen fewti e mum, yi on ko mi faala yi on yiw kon. Faamon kadi ko mi faala, anndi ton non o live ɗo, CNRD no e nder oɗo. Firanooɓe CNRD no e nder o live ɗo. Ɓay non ina wootuɓe ɓen tultan arata. Onon non ko wootuɓe ɓen on aray tultan ɗo, on mari kadi hakkille. O waawi faamde ɗum on olde miɗo yewtude on fow ɗo on fow. Ko yewtere mbatu mi woni e waɗde ɗo. Jooni non haala mbatu. E ko honno ɓe innata e ñaamete, ko haala mbatu, e yewtere, e ñaamete kile, koko eɓɓante. Fii yo yonu mo kala wonɓe e heɓude ɓen. Ngal leggal ngal wonɗa yiide ɗo no dari. Fii yo ngal waawu toowude ka dow, ngal adoray taw no Allah waɗiri ka non, ngal puusay taw ka ley, ngal hooloto taw ngal iri goɗɗum ka ley, si ngal ƴawna goɗɗum ka dow. Ko ni leggal ngal yaarata. Konko ngal woni e waɗde kon non ka nder leydi no ɓuri hittude ko ngal woni e yaltinde kon ka dow. Si en artii ɗo non ka mi fuɗɗorno live on ɗon, wi'ugol ngol famiiji ɗin yo yaltintingol hoore mum ka kene, weeɓita hoore mum ka kene. Ngal leggal na non ngal wuuriri no wonɗa e waɗirde ɗon non. Si ɗa mari ɓen ɓiɓɓe hannde ɓe weltorɗa ɗo, ɗa mari ngun ɓeyngu ngu weltorɗa ɗo, ɗa mari on moodi mo weltorɗa ɗo, geru welo welo mon on maraa mo. Ta yaltintin mo ka kene, parce que sa yaltintini mo ka kene, a weeɓitii mo e ɓen tawɓe ɓen, kamɓe si ɓe alaa hannde kadi ɓe sunanike. Hannde kadi a woni on cible. Hannde kadi haray ko konko yaltiti ko wona yahaneede. Ngal leggal ɗo no ngal jannude en wondema nde ngal yaha ngal watta rimude, ngal gollay taw ka ley, konko tawata yi'etaake. Ko tuma ley on yeɗɗi si dow on towa seeɗa. Fii yo ngal ɗo kañum kadi yaw haa ngal fuɗɗo rimude, ngal waɗante taw ndi piindi ɗo, ngal waɗanama nde foɗɗere ɗo, ko ɗum ɗo non janɗoyta haa yaltitoya e kene. Aren non jooni an neɗɗo on. An tigi argol ma aduna. Fii honɗum ndu reedu sawaandu ɗo lebbi 9 ɗin? Ndu ɗo wa'aali wano nde kokoore, wa'aali wano nde manngoore, wa'aali wano ndi buudiiru ɗo, tawa yaltitay e kene, yi'ee piindi ndin, yi'ee leggal ngal, ɓiɓɓe maggal on haa gayna. Fii honɗum? Fii honɗum Allah ƴetti ndu reedu ɗo, waɗi ndu e nokkuure ka tawata sina appareil golla wataake yi'ee o boobo wonɗo nder? Fii honɗum Allah suuɗu ma ɗi lebbi ɗo 9 si yaltintin ma e kene? Fii honɗum? An a faamaali ɗum ɗo? A waawaali faamude ko ɗum Allah faala ma hollude e ɗum ɗo, wondema golle maaɗa ɗen si ɗe yeɗɗay, ko ɗen ɗe suuɗuɗaa. Wa atimmu haajatikum bil kitmaani. Waawee lannirde haajuuji mooɗon ɗin, hunton ɗi suuɗugol ɗi on. Si a faala hewtoyde ka faalɗaa ɗum, a suuɗay ko wonɗaa waɗde kon. Jooni non, ko honno ko wonaa suuɗireede waawirtee faameede? Ko honno ko wonaa suuɗireede waawirtee tawteede? Ahaa, aren non jooni ka principe de Fibonacci. Principe de Fibonacci on, ko honɗum woni ɗum? Ko Italien jo tawɗo Allah okkori mo hakkil, o jooɗi, o miijiti, o yewti en kon ko tawata aduna on hino yewtude en. O wattani ilay mum, o ndaari. Ko honɗum woni ɗum? Fibonacci no e juuɗe meɗen en fop, enen wonɓe yewde ɗo ɓen fop hiɗen e nder Fibonacci, kono en annda. On Fibonacci, himo waɗani en ɗo, o inni le tournesol et la spirale de Fibonacci. Ko honɗum woni ɗum? Ndi piini ndi yi'oton ko wiyetee kon fleur. Ma so ndaari ngi jamba tawi ɗo, ma so ndaari aduna on no woniri non, ko o principe de Fibonacci woni no o gollira non, no Allah waɗiri mo non ko non. Ko woni sa wattanaali la a yi'ata, a faamata. Allah yewti neɗɗanke on, atiiɗo warde baaba, atiiɗo warde neene gooto muuɗum on. Allah ko sondu immini ari o hollu mo ko honno o gerdirta o fure, hari on tuma o annda. Si Allah yewti neɗɗo on, yewtiri mo kullum. Ko honno hannde kadi haray wiɗa fiyaake maaɗa non, an tawa ɗon jooni non ɗa wondi tigi e yimɓe ɓen, ko honno tawirta ɓee ɗo kañum kadi Allah yewtirte? Donc o Fibonacci ɗo ko konko tawata piyun gootun kun addoya ɗimmun, kun ɗimmun ɗon addoya tammun, kun tammun ɗon addoya gokkun goo, ko non ko honno yaajirta, ko honno goɗɗum fuɗɗori ka go'o, yehi haa hewti yaaji ɗo. Fibonacci on ko honɗum woni ɗum? Ko yo taw gootun addi ɗimmu. Fii non yo ko hikkoyta ɗon ko waɗu, ko hawtindirgol aranun ɗum e ɗimmun ɗum, ko ɗum ɗon addata tammun ɗum. Si feƴƴike tammun on heɓike ko addoyta ko hikkoyta e tammun on, ko hawtindirgol tammun ɗum e ɗimmun ɗum. Mi fillito. Ɓay on alaa la yiide ɗo, sakko mi winda, yi'on. Kon ko wi'etee Fibonacci, ko o guluuji yimɓe wooduɓe hannde ɗo, ko honno ɓe woodira, ko honno ɓe heɓori, ko honno yaajiri. Ɗum ɗo non ko e yimɓe ɓen taw wonɗen e yaade. Kono fii en faamu ɗum ɗon, aren non taw e no Allah waɗiri non aduna on, ko honno o waɗiri mo o Fibonacci ɗo. Ko honno o ɗo yeyiri haa wattani yila e mum. O wattani yila wondema piindi ɗin, fulerji ɗin ka tawata ko ɗum ɗo waɗata, kala ko foƴƴata ko e ɗum ɗo iwata, o wattani yila no Allah waɗiri non ɗum ɗo. Ko woni e fuɗɗorde ko gonngulu ngootun. Ngal leggal tingal mon ma yewtude ɗo, ko fuɗɗori ko foɗɗere wootere. Nde foɗɗere wootere ɗo waɗi gonngulun kun ƴawi. Kun ɗo non gonngulun kun fuɗɗori ka gootu woni ɗiɗi. Foɗɗere yaltini gonngulun. Kun gonngulun ɗon kadi ko kun yaajata. Ko kun ɗo kañun kadi non yaajata yaajudi makkun on haa wonta nde bindere leggal yaajunde ɗo. Koɓolle ɗe wona ɗo, enɗan ɗan wona ɗo, luuro ngo wona ɗo. Ko ɗum ɗo kadi yahata haa salndu ndu yalta ɗo. Ɗiɗo calɗi kadi ko ɗiɗo yahata non haa nde kadi dimɗe ɗe yalta ɗo. Kono non ɗum ɗo faamorta ka yewtere. Ndi piindi tawndi ndin ko ɗum ɗo woni saawugol leɗɗe ɗen. Ngol fulerwol ngol wonɗon e yiide ɗo, fuɗɗor tumbo maggol on gootum. Kun gootun ɗon ɗimmun woni takko makko on fii yo ɗiɗo ɗiɗi yo ɗi rimu. Ɗiɗo ɗiɗi rimu tammun kun. Fii non yo nayaɓo on hikko ɗon, ko yo taw ko ɗimmo on e tammo on wona hawtindireede. Donc, deux et trois, ko honno woni e waɗde cinq, wona cinq. Ko honno non o cinq heɓori? Min e an mi hoolike goɗɗum. Min fuɗɗii ɗon taw mi yii goɗɗum. Mi tanƴinike ɗum ɗo no moƴƴi, ɗum ɗo no nafa. Mi nodda goɗɗo e muuɗum. A nani innde huunde kaari? Mi nanaali. Ah, kon ko mi nani ɗon innde mum ko huunde kaari, ko ni e ni e ni wa'i. A hoolike an ɗum ɗon? Hii, min mi hoolike. Awa ɓay a hoolike, min kadi mi hoolike, mi tawti. Jooni non on gooto ko tawti ɗon, haaɗataa ɗon, kono fokkiti. Ene jooni non ko en haaɗin e men enen ɗiɗo ɗum, lutta ɗon ka tawata min miɗo anndi Allah hollii lan, mi hollii goɗɗo goo kañum kadi o gomɗini, o yi'i, o weltori, o yi'i nafa on e mum. Ko e men haaɗin e menen ɗon ɗiɗo, men wona menen tun annduɓe ɓen ɗum ɗo, kaa ko e men ɗaɓɓu goɗɗo goo kadi men watta e amen. Ko e men ɗaɓɓu goɗɗo men watta e amen. On non mo men noddi ɗon, si men yewtii mo, mo waawa jaɓirde, parce que menen ɗiɗo men noddii mo e muuɗum, mo hoolii men. Kono o gaynaali taw faamude ko honno wa'i. O jaɓii non, o tawti. Ah, mi nanii huunde kaari, système no liɓirtee ko huunde kaari, ɓee ɗoo ɗiɗo yespikanii men. Oo ɗoo wowlii, oo ɗoo arii goongini ko wowli ɗon kon. Fewndo ka live on heɓi ɗo 50, ko timmi ɗo 1 heure de temps. Merci beaucoup pour le message. 1 heure de temps, yaafe. Hittinen ɗo tinna. Wattani la moƴƴa wonɓe e kuppude ɓe yi'i on ko wonɗen arde kon ɗo e muuɗum. Parce que ko ɗum ɗo jaaboto lande buy anndon non. Ka arɗen non hewtuɗen ɗo, ko honɗum haɗi projet o lancé? Pourquoi lançaaka? Ma fii non yen yalto e o merente ɗo, ko honno warreten hannde kadi hara? Parce que ni, ni, ni ɓe gollude e ko ɓe jonnata en kon kañum kadi e yontere wonde arnde nden. Ko honɗum ɓe woni e gollude e mum pour gagner du temps? Ka sengo courant, ka sengo carburant, ka sengo élection maɓɓe, e ka sengo ko ɓe woni e waɗde kon fof, hiɓe anndi yimɓe fokkitaniiɓe, ɓe anndi frustration ɗuɗi, ɓe waata gérude. Kono ko honno non ɓe warrata tawa en fof en yi'aali? Ko honno ɓe waɗata tawa en yeggitay ko woni fondamental on? Ko ɗum ɗo non Fibonacci on woni arde non yewta ma e kon ko inetee ɗon non novlang on, ɗum ɗon kañum kadi ara non expliquane yi'a non ko honno ɓe woni e gollirde e ko'e ɗen. On novlang ko hombo waɗi ɗum taw? Ko honɗum, ko e honɗum on tigi ndaari anndi ɗum ɗon? Ko ɗum ɗon mi woni en e addande. Donc, encore une fois, je continue. Min, Allah o kiilan hakkil, mi yii goɗɗum. Mi nodda goɗɗo mo mi hooli e mum. Mi yewta mo fii mum. Mi yewta mo haa mi holla on goonga on e mum. O hooloo, o tawtan mi. Kono men faalaaka e haa ɗo menen tun ɗiɗo, parce que menen tun ɗiɗo men gaynata, ko jamaa on fof men faalaa yo anndu. Ko yo yaaju moƴƴa. Men nodda menen kadi goɗɗo, menen ɗon ɗiɗo, mo men hooli, mo men tanƴini, si men yewtii faamay. Si tawnoɗaa ko min tun yewtunoo mo, hannde kadi min heɓii gooto wallitotooɗo lan, mi yewtii mo, men wonii men tato. Men faala non wonde guluuji, men faala wonde miliyonji. Menen ɗon tato, men yewtii mo, o tawtii men, kono o faamiraali no men faamiri non taw. Parce que kaka fuɗɗoode wona. Menen ɗiɗo, men fokkita, men yaha kadi, men yewtoya ɗiɗo. Menen ɗiɗo, men waawi reysisude. Fii non hollugol mo wondema naa kanko tun faami, menen kadi ɗiɗo, men yaha, men ɗaɓɓoya ɗiɗo. Ɓen ɗiɗo mo men tawti ɗon, e kanko mo men yewtunoo on, fii yo waaw fokkitude e yo golle ɗen, ko maa men holla mo men waawi kadi ɓeydude goɗɗo e hoore makko. Jooni non, calculez, men wonii ɗon men jelo. Fuɗɗorno gooto. On gooto addi ɗimmo. Menen ɗo ɗiɗo men waawi heɓude tammo. Kono on tammo ɗon, men lanndaaki mo taw yo addu kanko yimɓe. Parce que kanko tigi o gaynaali faamude ko o noddata ko yimɓe ɓen e muuɗum. Menen ɗiɗo men yaha men ɗaɓɓoya hannde kadi ɗiɗo men watta e hoore amen. Jooni non limee men wonii ɗon jelo. Un, deux, trois, hannde kadi wonti on ɗon cinq. Mi woni cinq. Ndaare non chiffre ji ɗin ɗi barkere pellal waɗi ɗo, parce que sen iwi zéro on, ɗum ɗon ko fusta o alaa, idée on alaa. En ari ka un. L'élément neutre de la multiplication et de l'addition ko honɗum? L'élément neutre de l'addition ko zéro. L'élément neutre de la multiplication ko un. C'est-à-dire si a ƴetti zéro, a ɓeyditi e zéro, fus ɓeydotaako ɗon. Donc ɗum ɗon c'est neutre, ko zéro, fus alaa e mum. Ɗum ɗon yeggite ɗum ɗon. Aren non jooni ko Allah tawi ɗon waɗi tagu ngun, o tagi jooni goɗɗum woodi, kanko o tagi ko woodi kon immorde ka alaa. Donc o waɗi neɗɗo on, o neɗɗo ɗo ko gooto taw. Oɗo kadi o waɗani mo Nene Hawa. O Nene Hawa e sorti e makko, no kun gungulun ɗo, no kunkun kadi sortori ɗon e makko. O waɗi non ɓee ɗo ɗiɗo kañum kadi yo ɓe jiido ɓiɓɓe nayo. Fii non yo principe on artu ka tatiɗa, gooto e maɓɓe wari oya. Naa non yehi rigoy, mi addante tun woni fii yo feppondiri, ya yi'u kon ko wi'etee ɗo Fibonacci, kon no fuɗɗori. Ko goɗɗo yi'i, yewti en fii mun, kono naa kanko fuɗɗi. Ko ko wooduno, Allah hollu mo tun hakkilki yo yi'u o ndaara. Ɓee ɗo nayo non tawnooɓe ko siwtaaɓe ɗiɗo heɓira goɗɗo o wari oya. Woni tato. Jooni non e wi'i si feƴƴi trois ko cinq woni aroyde ka. Ɓe cinq ɗo kañum kadi ndaare ɗon konno ɓe waɗiri. Si en arti ka exemple mo wonɗen e jonnude ɗa, en menen ɗon ɗiɗo noddunooɓe gooto on, hannde kadi min ini meɗen yahande ɗiɗo. Men noddii ɓen ɗiɗo, ɓe arii ɓe nootike, woni hannde kadi men njowo. Oɗa tawnooɗo mo men noddi on, o yii hannde kadi men noddi goɗɗo, responsabilité morale o woni ka hoore makko, a, min kadi ko maa mi heɓa goɗɗo goo. Ka on ɗon fokkiti arɓe ɓe yi'i tawi, a, no gasa ko ɗum ɗo men tawi. Ɗiɗo noddi men. Tawɗo o yeetike men ko oɗa o ati noddude, on ɗon jaɓi, on o fokkiti yawgol waɗa golle ɗen, donc menen kadi automatiquement men andi ka hoore amen, responsabilité amen o menen kadi koye men waɗu no oɗa warre non, parce que o jonni men exemple on. O fokkiti kan kadi mo noddoyde yimɓe. Automatiquement ka hakkille maɓɓe kamɓe kadi no o noddaaɗo ɗo noddiri non, kamɓe kadi koye ɓe yawɓe nodda. Jooni non nanen e wiino cinq. De cinq woni jooni en heɓi jelo. Waɗe calcul moɗon on non si mo kala maɓɓe yehi noddoyi, ainsi de suite. Ko non woni e yaajirde. Donc, si on avait cinq, cinq plus trois woni huit. Huit plus cinq woni 13. Ko non woni e ƴawrude. O yi chiffre on non no woni e ƴawrude non ko non. C'est-à-dire, en d'autres termes, comme faala e wi'ude ɗo, sen ndaari ɗi fleur ji ɗo, sen ndaari ngi jamba tawi ɗo, sen ndaari bukkol ndo, ngal ɗuma, ngal katatal ɗo, sen ndaari ñobbande ngal katatal, sen ndaari o saseri ɗo, sen ndaari kala ko ndaarɗen kon, en ndaari nde wofo nde, en ndaari ngal leggal ɗo tigi, si a ƴetti seeran a taƴi ngal, a yiyay ko waywa kurundaaje, kurundaaje, kurundaaje no waɗi ɗo ni haa ngal leggal ngal wona yaajugol maggal on. Ko fuɗɗorno ko gungulun gootun darii kun, ko kun ɗo yaaji, tuma kun yaaji o kun ɓorno dolokke, on dolokke ɗo yaaja, yaajande makko nden ko no yirɗon ɗo ni o foto wonɗo ley ɗo. 5, 8, 13, 21, non, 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 haa mi yaha mi daroyo 144. Jooni non, si en yii 144, 12 fois 12, ko 144 woni e waɗde. Il y a 12 mois de l'année. En d'autres termes, ko mi faalama wi'ude, an o gooto ɗo geru heɓa yimɓe 12. Ɓe yimɓe 12 heɓa kañum kadi yimɓe 12 ɓe on ɗon e noddude o idée ɗo. Ko ɗum ɗon woni ko landaɗa. Ko ɗum ɗon woni on idée ɗo mo wonɗa e waɗde e mum. Ko mo kala e men ƴettu ahadi, ka wonɗen e yewtude ɗo, hay so wowlata o ƴetta ahadi, min o wonɗo e ndaarde o live ɗo, mi ƴetti ahadi, mi fiɓi annuye ka ɓernde an, mi geray mi heɓa yimɓe 12 ɓe min noddi e affaire o ko fokkiti ɗo kon. Yeetagol ɓe, ɓe ar ɓe nooto e ɗum ɗo. Jooni non, ko honɗum woni ko fokkiti ɗo? Kala ko woni merentata naato e mum few hannde kadi. Wota mi yi'e e live, wota mi yiɗa partage, wota addanan kala ko tawata ko merente ko CNRD woni e waɗude. Ƴetta ndin ahadi ɗo. Wi'a an o gooto wonɗo e ndaarude ɗo, si mi ƴetti misal ɗo jooni e ɓe wi'eteeɓe ɗo Caam Caam. Yo ɓe wi'u ka hakkille maɓɓe, min Caam Caam, aroowo ndaara o live toola ɗo. Mi fiɓi annuye e nder ɓeynguure an nden, mi geray mi heɓa e ɓe mi andi ɓen, ɓatiiɓe lan ɓen, entourage an on, mi geray mi heɓa yimɓe 12. E nder lebbi 12. Ka tawata mi heɓa yimɓe 144 ɓe mi woni e noddude e ko ko toola woni e yewtude ɗo, mi ɗum ko tawata mi yii goonga on e mum. Oɗo non goonga ko honɗum? Wondema ɓee ɗo ko gaynuɓe yanude. Laamu ngun ko min jogii ngu, naa kamɓe jogii laamu ngun. Jooni non yanugol maɓɓe ngol hiɓe gertaade, gertagol maɓɓe ngol yontere kala ɓe ɗaɓɓay ko wi'etee kon merente ɓe jonnammi. Jooni non mi deesidi kala merente maɓɓe mo mi yi'i mi woɗɗitoto to, mi naatata e kala ko wi'etee merente. Mi yi'i goɗɗo no yenna e live mi ndaarata. Goɗɗo mi yi'i no woola ko woni merente e live no wirta ɓandu muɗum mi ndaarata. Kala ka tawata mi yeetaama ɗum ɗo koye mi concentré e muɗum ko ɗum ɗo mi woni e waɗde mum. Mi waɗa ɗum ɗo tun na ɗiɗi. Mi wi'aama ya addu mbuuɗi ma, mi wi'aama fus ya waɗu ko ɗum ɗo mi lande ma ya waɗu. A yehi e on principe de Fibonacci. Ɗum ɗo, ka live on heɓi ɗo 1 heure 9 minutes, ko ɗum ɗo woni ko mi landi ma, ya waɗu o principe de Fibonacci. Anda Allah, o waɗaali tagu ngun fow nde wootere, mo wawno waɗude. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. O tagi ko woodi kon immorde ala, zéro, hari ala. O tagi. Ɗum ɗo kañum kadi non, ko neɗɗo on o waɗi on mo tagiri sookeeje makko. O waɗi ɗum ɗo e nder no o waɗiri non. Leydi ndin e kammu ka wonɗen e muɗum, o waɗi ɗum ɗo e nder balɗe jeeɗiɗi. O waɗaali ɗum ɗo wupnde wootere no luttiri non. Jooni non an o neɗɗo ɗo, o waɗiima e nder lebbi 12. O waɗi kadi o jibinegol ma, a heɓetaake tun nden ñande waawa dogude, waawa yaade. Wano kulle luttuɗe non. Ñalawol ngol ngo rimete hannde ɗo, yi'angol concolol no nden ñande. Ngo waawa ko woni kon fof. Kulloy luttukoy koy fof ko non. Ko neɗɗo on tun o waɗi oo ɗo ko lebbi buy si o waawa, hay daande makko ñiiɓa. So waawa laɗude, so waawa daraade, so waawa imaade, so waawa seppude, so waawa dogude. Ɗi o waɗi ɗum ɗo e lebbi. Donc o anndin ma an fii maaɗa on o hawja. Na ya hawju an kadi no waɗiri non fii maaɗa. Mo wawno kañum kadi ɓee ɗo fof waɗude nde wootere, waɗa décret maɓɓe on ɓe fof ɓe yalta nde wootere. No immintiroyte non ñande inna guutufal ngal wuttaama, no jamaa on fof fuɗirta non ka leydi, yaltirta non. Wasi ndiyan saaji, ko non o immintiroyte. Mo wawno waɗde hara ko non kadi en fof immitiroyto ɗen. Kono o waɗi ko neɗɗo gooto, o tagaali gorko on ɗa, o tagi debbo on ɗa. O tagi gorko on, o sorti e makko debbo on. O waɗi kadi e ɓee ɗo funti ɓee ɓe wonɗon yiide ɗo fof guluuji, guluuji yimɓe. Ɗum ɗo o hollete woni an mbaadi maaɗa ndin taw ko honno kadi noddirta. Aren non jooni Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka fammeere ko kamɓe to yi'uno Seydina Jibril. Ɓe ari ɓe tawi sonna maɓɓe Neene Khadija, ɓe yewti ɓen ɗon. Ɓee ɗo ɗiɗo ɓay Neene Khadija gomɗini, ɓe yewti ɓiɗɗo maɓɓe wi'eteeɗo Zaydu, ka nder suudu nder ton. Zaydu woni on kañum kadi gomɗin ɗon. Ɓe immi ɓe yehi ɓe noddoy non hannde kadi ka yaasi. Njaatigiijo maɓɓe on, Seydina Abubakar. Seydina Abubakar gomɗini, wi'i tawti no anndi oo ɗo ko goonga woni e wolde. Siɗɗo maɓɓe on kañum kadi, cousinjo maɓɓe on, Seydina Ali. Non, non, non yehiri. Ɗiɗo fuu, ko honno Allah woni e waɗirde ɗiɗo? Noddugol ngol o yi'ino waɗiri non ko gooto fuɗɗi. Oo ɗo gooto noddi, ko ɗum woni ka diina ka tawata e fof hannde ɗo eɗen nooti e makka, yi'aali noddunooɗo on. O yi'i Nelaaɗo, o yi'i sahaabaaɓe ɓen. Ka on yi'i jokkunooɓe ɓen sahaabaaɓe, on yi'aali ɓe. Kono eɗen hooli hannde ɗo, wa ɓen hoolinooɓe on tuma hoolori non. Ma no gasa e ɓuri maɓɓe. Parce que kamɓe on tuma ko ɓe hoolorno, parce que ɓe yi'i wonɗo e noddude on, ɓe yi'i kadi ko woni e noddude kon mo. Enen non en yi'aano deftere ka tippoto, kono ɗen hooli nde. En yi'aano on annabaajo wonaa ɗo hoolede fii mum, kono ɗen hooli mo. En yi'aali Allah kadi, kono eɗen hooli mo. Annditen non, ɓen maynooɓe ɓen fof ka diina, tawi hari on tuma diina kan hewtoyaali taw Madiina, ɓee ɗo ɓe naatay aljanna, ɓe juulaali, ɓe hooraali, ɓe ittaali jakka. Allah waɗanii ɓe nde moƴƴere ɗo, nde tawata ko demi diina ɓe waɗi. Parce que e nder duuɓi 23 ka Alqur'aana on tippi, duuɓi 13 ɗin ko Makka ɗi waɗi. Ɗi duuɓi 13 ɗon ɗi Allah tippini nde deftere ɗo Makka, ko tippinaa ɗon kon fof ko histoire ji wonano e waɗeede. Hari sariyaaji waɗaaka. Diina kan hay ɗon tuma sariya Makka on waɗaaka ko honno wowrirtee. Ko nde hewtanoo Madiina, Allah non fuɗɗi waɗde sariyaaji ɗin, ko honno juulirtee, ko honno hajjirtee, ko honno hoorirtee, ɗiɗo fof ko honno. Kono est-ce que ɓen maynooɓe on période ɗon, ɓe sonja ko ɓe heɓunoo ɗon kon fof, Allah ɗoytanay ɓe diina maɓɓe kan, parce que kamɓe ɓe waɗaano ɗum, Allah waɗaano ɗum. Na non kanko o fonctionnirta. Kanko fonctionnement makko no woni e waɗirde non, ko principe on tun an jooni iwtir tun ɓaawo principe on. Ko wi'aɗaa kon ko ɗum ɗo iwtir tun ɓaawo muɗum, heɗoɗaa non kanko ko ɗum o waɗata. Continuegol live meɗen on toɓɓere nde wonɗen e lannitorde nden, si mi ekkutina on ɗo audio gooto. Aren non jooni e kon ko ɓe innata kon novlangue. On novlangue waɗuɗo ɗum ko inneteeɗo George Orwell. En fof non en anndi ma ɓurɓe meɗen ɓen no anndi janngi nde deftere on wi'eteeɗo George Orwell. George Orwell ka ɓe innata ɗon La Ferme des Animaux. On janngi nden deftere. Kono mo waɗi toon deftere goo inneteeɗe 1984. On ko waɗi ɗon 1984 nden deftere makko. Himo yewti, ko non nde wiyetee, kono ka yaltugol mayre ko 1964 mi sikki nde yalti. En tout cas, quelques années auparavant. Oɗo ko angleejo. Ko waɗɗo kañum kadi littérature contemporaine ko gaani ɗo, si tawi hara aranun en yewtayno fii Socrate, en yewtayno fii ɗuma honno, ɗuma honno ko honno moodi ko Socrate kañum e ɗuma honno les philosophes là, Socrate, ɗuma honno moodi, mi fuɗɗete yaltinde tun innde makko nden, en qui commence par en, nde mutiranmi. En tout cas, Socrate en e ɓeya en e ɗuma honno e, ayi, bon, encore une fois, wallitee lan inɗe maɓɓe nden, Socrate e apprenti ɓe muɗum ɓe. Si tawi ɓen ɗon innete no neeɓi, gibi ɓe yalti. Kono o ɗo ko gaanin ɗo, kanko o wi'eteeɗo ɗo George Orwell. O wi'i honɗum? O inni wo, le pouvoir ne consiste pas à maîtriser les corps, mais à maîtriser les esprits. O wi'i ko wi'etee laamu, laamu dooloowu ngun, na wi'ugol ngol himeɗen arde huɓindoo ɓalli ɗin. Na argol huɓindoo yimɓe ɓen ka ɓalli maɓɓe. Platon, merci beaucoup. Platon, kañum e ɗuma, no ton goɗɗo goo, kañum kadi mo tawata e no fuɗɗori N, commence par N. Platon, ok. Socrate, Platon, e, voilà, Aristote, plutôt, ko Aristote, mi ɗo N, ko Aristote. Merci beaucoup, Ousmane AS. Merci. Ko ɗum ɗo mi yiɗi, ko ɗum ɗo kadi wonɗe wallindirde mo. O yiɗi live ji, comme je vous ai dit, je n'ai pas, mi alaa ko inte ko le monopole de la connaissance. Mi anndaa mi ɓuri fof. Wonde hay miɗo ara ɗo tawa goɗɗi goo, ko non anndintan mi ɗi nde miɗo waɗa live on ɗo. Ma hara mi yeggitino ɗi anndintino lan ɗi. Donc, wallindiren e o live ɗo. Hara kadi on ƴettaali ko mone wolde kon, onon kadi yahe ɗaɓɓiton. No wonɗon e yiide ɗo ni miɗo paytaade. Onon kadi ko ni yahirton paytoɗon. Mi naɓanay en tun woni, min mi fokkintinay tun woni hakkille ɗen e muɗum. Ko onon yahata non jooni hannde kadi ɗaɓɓita. O wi'eteeɗo ɗo George Orwell, kon ko wi'eteeɗo novlangue. Novlangue ko traduction ko wi'etee kon newspeak. E anglais, kanko ko angleejo. Ko wi'etee ko newspeak, ko kon ko tawata a waɗay woni yewtere hesere. Nde yewtere hesere nde tawata nde waylay woni noone piiji woodunooɗi ɗin. E piide misal, ɗen anndi hari aranun nde no yewte inne, himeɗen yaade gollugol. Hara ko non wi'ete non, goɗɗo mo no yaade gollugol, inne meɗen yaade nun gollugol. Jooni non hara on tigi na yo wi'u meɗen yaade gollugol. Ko wi'ude meɗen yaade ka ngesa. Alan nun, yahooɓe ɓen nun golle. Fonctionnaire jo, yeeyoowo, doginoowo, garankeejo, teelaajo, kala ko woni e waɗude no wi'ude no yaade golle. Ko wi'etee kon non novlangue ko tuma ittuɗaa non nden innde wi'ugol ngol meɗen yaade golle waɗoyaa innde goo nde tawata ko hesere. Hara ko nden ɗon hannde kadi gollitirtee. Wi'a himeɗen yaade ka ngesa. No anndaa wonɗo yaade ngesa ko golle woni e yaade. Kono mo yehi ka ngesa yaaday e keri. Ara hewta gollida e leydi ndin, jasaɗaa, remaɗaa, fuufaɗaa, tutaɗaa, tuttaɗaa, waɗa ɗin ɗon fof ko ɗum ɗon wonɗaa e waɗde. Kono wonɗo yaade dogingol oto ɗo, walaa yaade e ngesa. Kanko mo yaade o naata ka otowal makko, o huɓɓina ngal, o jooɗo. Kono ɓay tun nde no lannoya ñallal ngal, kanko kadi ko o waɗiri ɗum ɗo ko fii soñugol, ko o waɗiri ɗum ɗo ko fii yo heɓu njoddi, ɓe fof ɓe yehi golle goote ɗen. Ko ɗum ɗo wiyetee novlangue. Jooni non, sen arii ka baŋŋe laamu, kon ko innetee kon ɗon non o la novlangue, ko tuma tawi hiɗa faalaa huɓindaade yimɓe naɓaaɓe non e kon ko tawata a ittay woni e hakkille maɓɓe ɗen haalaaji goo woodunooɗi, waɗaa ka hakkille maɓɓe haalaaji goo kesi. O wi'i ɗum ɗo hino tawaa e huɓindagol yimɓe ɓen. Annditee non e wi'i live meɗen on, hiɗen fewtinde hakkille yimɓe ɓen e kon ko tawata hino suuɗii e kon ko tawata hino yaltiti. Fewtinen hakkille jamaa on e kon ko tawata ɗa noddi yimɓe e muuɗum, ko honno ɓe nootorta, ko honno mo kala haani waɗugol ko watta kon. Kono wi'uɗen non piiji waɗi e nder nde yontere ɗo ko tawata woɓɓe ari nootike e mum, woɓɓe ari waɗi payaagu e muuɗum. Ko honno no waawirto yiwde senndiniron hannde kadi kon ko tawata ko goonga e ko fenaande? Ko honno waawirton détectude tuma fuɗɗa ɗon hodeede wo waawa yiwde anndon, a, ko ko ɓe waɗi ɗo kon, ko honno mi comportorta e mum? E piide misal, si mi gaynii ɗo jooni live an on, ko honno janngo si ɓe fuɗɗike feranagol on forowol banana, ko honno yirton ngol ɗon tun anndon ko forowol banana? Ko honno kadi yirton anndon, hay si ɓe alaa waɗde fus, si ɓe waɗii kon ko tawata onon hiɗon ƴettude samakalaaji e muɗum, on anndaa hiɗon wallitaade ɓe? Ko ɗum woni o novlangue ɗo woni on e yaltinande. George Orwell wi'i, wo si a faala huɓindaade jamaa on, hinaa ya ar ƴetta pinkaaji fewta e maɓɓe. Ko ya geru ka haalaaji maɓɓe, itta kon ko tawata si ɓe nanude tun hino wowlee fii muɗum, ɓe gollitiray ma, ɓe tefa ma, ɓe miijoo fii muɗum. Ɓay non hari ɓe woowiino kan haala wonanoo ka wowleede ko maa kan ɗon lontiniree goɗɗum goo ko tawata, si ɗum ɗaa e wii hakkille maɓɓe ko ya maa yahay goɗɗum, ko honno non waawirta lontinirde ɗum ɗon hara ɓe wattanaali lay muɗum? Mi fillitoo nde tumbere ɗo, fii on faamo ko honɗum woni o novlangue. Neɗɗo on o finino mo woowi anndude bimbi si weeti ko mi ittu kooƴe, ñalorma si ñalli ko mi soƴƴu, si hewti kiikiiɗe ko mi hirto. Jooni non en hewti e saa'i mo tawata jon galle ɗen alaa coggu ko o waawata soodande ma ittirɗum kooƴe, o jonna ma soƴƴaali, o jonna ma hiraande. A woowi. Ko honno non o waawata arde o huɓindo ma hannde kadi hara a ittataa kooƴe, kono a lannditotaako fii kooƴe ɗen, ɓay o ɗaɓɓii ko tawata hino lontii ɗen kooƴe ɗon o jonne. Maa jooni mo jonnude ma kooƴe ɗen, kono o faalaaka ya heɓu soƴƴaari ndin. Ndin non soƴƴaari ɗa wowti ndi, ko honno non jooni o waɗirta ka hakkille ma ndin soƴƴaari ɗon hara a lanndaaki ndi? Kono ɓay ɓanndu maaɗa ndu lanndoto, hay si an a lanndaaki, ko honno o ittirta hakkille soƴƴaari ndin e ma, o lontinana ma kon ko tawata na soƴƴaari, kono ɗum ɗo waawi ma lontinande soƴƴaari ndin. So waawaali ɗon, ko honno non jooni awa ka hiraande, ɓay ko ma ñaama goɗɗon si waaloɗa, ko honno non o gerdirta, hawa nde ɗa waalo, waaloyoɗa hara ñaamaali? Ko ɗum ɗo woni novlangue. Fii non yo ɗum ɗo waɗu, na finkaari woni e ƴettude o ara o tawa ma ka suudu o inata ittu kooƴe. Parce que o waawata, o heɓata ƴettooɓe pinkaaji million 16 o yaltina, o inna ɓee ɗo fof, yahe ka cuuɗi yimɓe ɓe wiyon ta ɓe ittu kooƴe. Ɓe waawata, ɓe alaa on adadu ɗon fof. Ɓe waawata arde e hakkille mo kala, ɓe inna mo, ko mi faalaa wi'ude kon, fii yo en annditu nde ñande ka wonnoɗen e waɗde yewtere nden, no mi ardirani on ɗon, minni on ko honno ɓe waawirta huɓindorde jamaa on ka hakkille, e ko honno tawata ɓe waawa en yaltinande goɗɗum ko tawata en yanay e ɗum ɗon. Ka novlangue ɗo, e piide misal ko ɓe ar, hiɓe anndi ɗa woowi wowlude ko inetee ko liberté de l'expression e démocratie. Jooni non kamɓe ɓe faalaaka ya o lanndo fii liberté. Ɓe faalaaka ya wuuro e nder démocratie. A wowtino non nande ɗiɗo. La démocratie, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Ko ɗum ɗo annduɗaa, ko ɗum ɗo yeetaɗaa, ko wiyetee kon démocratie. Jooni non kamɓe ɓe faalama waɗande démocratie goo mo tawata na on ɗon, ko on ɗon ɓe warrata. Ko ɓe ittane kon ko innetee notion de démocratie on, hannde kadi hara miijitaaki fii muuɗum. Ɓe addana ma goɗɗum ngo ko tawata no nanndi e démocratie. E piide misal ɗo on yii, fewndo o arno ka Tribune des Nations Unies, kanko Numrudu, o ari o inni: "Nous ne voulons pas la démocratie occidentale. Nous voulons la démocratie à l'africaine." Comme si Afrique ino mari démocratie muɗum on, ko tawata on démocratie ɗon feppondira e ɗum ɗa. Donc, jooni ko annonce on taw ɓe ati waɗude. Hollugol ngol, artugol ngol ka deftere makko kanko George Orwell, o inni sa waaway huɓindaade jamaa on, ko ya ittu ka hakkille maɓɓe, ɓe acca miije, nden innde nde ɓe annduno, ko ya ittu nde lontinanaa ɓe innde goo. Nden innde nde lontinirɗaa, wi'aa ɓe ko nden innde ɗon woni kon ko ɓe anndunoo ɗon. Si tawii a ittanii ɓe leemunneere nden, addaa kaccure maa pampulaare jonnaa ɓe, wi'aa ko ɗum ɗon woni leemunneere nden. Ko tuma non ɓe maɗɗii, ɓe annda hinaa leemunneere ɓe maɗɗinaa, ɓay leemunneere nden no weli, ɗum ɗoo non kañum no metti. Kono ko ɓe arta o ɓe itta ka hoore maa, hinaa leemunne hannde kadi goy lanndiɗaa. Ko lanndii ko ya heɓu goɗɗum ko tawata nde leemunneere ɗoo, kaccure nden no mari on vitamine C. Ko ko wonɗaa yardeɗaa ko metti, hino ɓurma moƴƴande idii kon ko wonnoɗaa yardeɗaa ko wondi e sukkar, parce que nde leemunneere welnde nde waɗante jooni diabète. Nde mari ko wiyetee sukkar on. Jooni non ko ko wonɗaa e yarde ɗoo, annditen e waɗiino nde ñande propagande mo tawata on en janngiino oya, ko honno o waawirno arde o contrôla jamaa on. Kono de innde makko, waɗanen ka commentaire ji ɗo innde makko mo jonnunoɗen nde mo tawata nde ñande e goɗɗo ari weltori, ko tawata ko mi jonni on innde makko nden ɗon, o yehi on anndi ko honno ɓe waɗi o cigarette ɗo haa yehi wonti goɗɗum ko tawata jamaa on fof naati e mum. O tew kose ka añanoo ɗon, ko honno ɓe gerdiri haa o tew kose ɗo hannde kadi tawi yahoowo bimbi kala, ko honno tawiri ko o tew kose ɗo ittirta kooƴe o wadda boofo e ɗum fii yo yahu. Jooni non artugol ngol ka novlangue ɗo fii yo yi'u CNRD non no woni e warrude. Ɓe yawtaw e tribune mo ɓe anndi fof ndaara e ɓe inni démocratie mo portoɓe waɗi on feppondira e meɗen. Hiɓe yiltitaade non ɓe jonna en démocratie goo mo tawata ko on ɗon woni adapté na oya démocratie ɗon ɗon ɓe annonci couleur ji ɗin. Ɓe yiltiti non hannde ɗo enen e wowtino ko ko wiyetee démocratie, liberté de la presse, pluralité des partis politiques, liberté de l'expression, sécurité, e liberté de l'opinion, ɗum ɗo fof e wowtino ɗi. Ɓe waawata non arde bimbi gooto tun ɓe ara ɓe taƴa ɗi ɗo, waawata no gasude, en révoltayno kisan. Ɓe ari ɓe addi ittugol ɗiɗo taw ka hoore men yen miijito wondema démocratie mo Porto o waɗuno on e démocratie mo marɗen on na gootum. Hande kadi kamɓe ɓe ari ɓe change de classe politique on. Ɓe arde ɓe change no politique o woni e waɗir. Jooɗuɗen aynuɗen ɗon hiɓe waɗira ɗum ɗo doy, doy, doy. George Orwell non o wi'i, si a faala yo goɗɗum mutu e ko'e yimɓe ɓen ko ya ittu inde muɗum nden hande kadi ara wowletaake fii muɗum. Ndaare hande chaîne ji télé ji annduno ɗin ɗin fop hande ɗo si ɗi wowlay ko non ɗi woni e yaltinande. Goori dooli miñam ɓeyngu muɗum. Fure hoccitaama nokkel kaari. Goɗɗo yehi maayoyi e nder motel. Kaari détourni mbuuɗi kaari. Kaari no reedani kaari. Kaari no mari secrétaire makko kaari jon. Ko ɗiɗo hande kadi ɓe lontinani en ka tawno kon. Hankin ko wonno important kon, hande ɗo ɓe lontinani en goɗɗum ko hakkille meɗen ɗe yahata e muɗum. Ayi hande kadi en acci joni landagol yo presse taw yetoto en. Département kaarijo salaire yoɓaka e makko, fii honɗum salaire ala ka yoɓede ɗon? Pourquoi ɓe ala en yeetade ko no tawiri batoje ɗen ka nder port ɗe ala tippinde à temps? Fii honɗum haɗi ɓe wola mbuuɗi ɗin ko hombo woni ɗe ñaamude? Détournement kaarijo, o yiɓe ɗaɓɓude ka ɓe jonna en. Jon non artugol ɗo Charles Wright on ko argol non faminana en. Ok, aw justice on ino ƴettude non joni les choses en main. Ɓe artirande en non ko wiyete justice ko. Donc on justice ɗon koye ɓe rebbunan en kañum kadi ko ɓe inno ko répété. Ndaare ɓe daf ɓe ɗo innaɓe ɗo ko ɓe interdit yaltugol les 111, hari ɓe waɗino liste go ka 34, ɓe waɗino liste go ka 50 et quelque. Donc c'est du réchauffé, kam wiwno on ɗon effrayé, divisé, e épuisé. E yiɗon kañum kadi kam inno e ɗon hande kadi non e répété. O répétugol ɗon ko yiltitanagol en ko tawata wayi wasi o yeggitino de enede ɓe waɗino ɗum yalto e fus. Donc histoire ɓe ɗo on fop ɓe on ɗon e yiide ɗo innama ɗo hande ɓe naɓama mandat de dépôt. Yawoyay ɗon ha finalement koko yiwno ɗon ɗo e sa innama Azaya e ɓeyngu mum kañum kadi sonki. Ɓe ari ɓe waɗano en ɗon vidéo ɓe na ɓe waɗi réconciliation hakkunde maɓɓe ɓe moƴƴini. C'est du pipeau. Ça ne sert à rien. Ça ne change rien. Si ɓe naati kaso ɗo wata change de situation maɗa on ka suudu, ça ne fait absolument rien. Ɗi ɓe détourni ɗin, si a faala wolay ɗo fi 3 milliards, ça ne change absolument rien. Fus nafatama, fus waɗatama. Joni non ene ko ɗum ɗo an yahata e mum, o waye ko konko wiyete novlangue, ko ɗum wonɗa ɓe waɗande. Parce que hande kadi ɗo ya lando haqqeji maɗa ɗin. Fewndo ni sengo zone minière ji ɗin couvre-feu no waɗa ton. Fi honɗum otoje wonɗe e dogude ɗen transporta o leydi wi hande ɗo. Ɗo ya yewtude otoje ɗo ko tawata no yaltinde ngi leydi ɗon fop chômage no woodi, insécurité no woodi, otoje no tappude yimɓe, na ɗum ɗo yewta fi muɗum. Ɓe waɗi hande ɗo ko yo taw ɓen immiɓe haqqeji maɓɓe ɗin ɗo yo taw ɗi laawi ɗo otoje ɗen na e ɗum ɗo dogata. Sécurité yo waɗe tawa hara na ya wonu dogowo wayasiji 10 e nder ñallal ngal fiya wawa heɓude recette maɗa on. Ko yo taw ɓe yetotoma limite de vitesse no woodi, ko ya dogu tawa feƴƴata 40. Ɗo yo o sariya ɗo waɗe koye ɓe naɓo hakkille maɗa ɗen e goɗɗum ngo. Hara miijitaaki. Jon non ɓe waɗa kadi ka hakkille ma, wano ko ko ɓe wiyata ɗo paradis on, Lagine ɓe nodda Lagine on paradis. Hande kadi ɓe sanji ka hoore maɗa wondema ko yiite yimɓe ɓen wuuri. Yimon ɗo on non répéten kan haala ɗo, sikkon ko ko wonɗon e wadde ɗo n'a pas d'effet. No mari effet e ko'e moɗon ɗen. Parce que si tawi ɗa fi yo yimɓe ɓen accu miijitaade fi goɗɗum ko haala kan ittete, ɗo non joni fi yo yimɓe ɓen fof miijitoy ɗum ɗon ko kan haala ɗo waɗete. Mi arta e kuntumbun ɗo. George Orwell wi'i, wo si a faala huɓindaade jama on tuttinaaɓe kon ko ɓe annduno ɓe miijitoto e muɗum, ko ya waɗu nden inde ɗon hande kadi nde muta nde acca yewtede fi muɗum. No inde nden acca yewtirede fi muɗum, yimɓe ɓen acca e miijitaade fi mayre. Si ɓe acci miijitaade fi mayre, nde artata. E piide misal, o waɗi hande kadi jama on hara miijitota ko wiyete manifestation. O wattana yila hande kadi manifestation accama yewtede fi muɗum. O wattani yila ɗum e nder vocabulaire jama on. Hino nana hande ɗo no inne bon, manifestation prévue par l'opposition. Hiɗo nande ɗum. Hiɗo nande hay e déjà no wole hande fi opposition. O wattani yila ɗum ɗo. Hiɗo nanay no inne ɗo hande hay grève, ɗo nana inde grève no wole fi mum, à part ɓe enseignant ɓe wonɓe menace ude ɗo, ɓe tawata ils sont divisés. Ɗo nana ɗum no wole. Hande ɗo ko nanata eno wole fi mum no envisage ko ville morte, ko ɗum nanata no wole. Ɗum ɗon kadi ɓay tun ɓe andi jama on no tampi, ɓe andi on ville morte, o wata waɗude de manière facile. Ɗum ɗo ko on principe ko ɓe waɗi ɗon on novlangue on, ɓe ar ɓe geri ɓe supprimi hande kadi on média e on page ala source ɗo wowlugol fi manifestation. On parti politique ala source ɗo wowlude fi manifestation. Koko inete liberté de l'expression. Ɓe geri hande kadi ɓe supprime ɗum ɗo, hande kadi ara wowletake. Une fois mo on hande kadi o ittama tun ka vocabulaire, hande kadi o wowletake. Réflexion fi makko on hande kadi iway. Hande kadi goɗɗo hande kadi miijotako fi muɗum. Donc opposition hande kadi ko kamɓe non créoyta opposition maɓɓe on. Ko kamɓe créoyta manifestation ji maɓɓe ɗin. Ɗi manifestation ji maɓɓe ɓe anday ɓe ɗo ko wonɓe yaltude waɗa manifestation à leur faveur. Ko ɓe ɗo autorisé te hande kadi o manifestation. O yi manifestation han joni no woodi kono ko manifestation de soutien. Manifestation d'opposition ala. O yi mo manifestation on han joni no woodi, kono na manifestation an mo andunoɗa on. Ɓe créa opposition, kono na oya opposition mo andunoɗa. Ko opposition mo tawata ko kamɓe jonni ɓe agrément o wiya ko ɗum ɗo e ɗum ɗo waɗa ton, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo yanana ɗo. Nyande yaltuɗon e ɗin ɗo wo, men nangayo, men yamen sokoya. Ɓen non ɓe waɗa ɗum ɗon e hoore ɓe andi ɗum. Kon ko wiyete de liberté de l'expression, kañum kadi ɓe uddita kamɓe kadi presse maɓɓe on, journaliste ɓe maɓɓe ɓen, ɓe yeetoɓe kadi temji ɗi ɓe yewtata ɗin. Ɓe inna hande kadi radio ji ɗi, na yon wowlo fi ɗum ɗo, na yon tuusu ɗum ɗo, na yon waɗu ɗum ɗo. Radio ji no woodi ko inete radio privé, kono koye ɗi waɗu exactement ko radio public on kañum kadi waɗata. Onon RPG on ko sendi on ko, ko tawata kon onon ko on privé, na menen woni on e yoɓude, kono RPG on ko menen woni ɓe yoɓude. Ko ɗum ɗo sendi on hande kadi. Donc o yii ko inete kon hande kadi pluralité de la presse on, han joni no woodi. Kono na on presse waɗowo ko seedi e presse maɓɓe on ko watta kon. C'est ça la chose. O wi non kanko George Orwell fi nyawndugol ɗum ɗon, ko gerugol non kon ko ɓe yaltini ɗon hara jama on jaɓaali yawgol e ngol laawol ɗon. E piide misal, ɓe waɗa hande kadi hara ko inɗe ɗiɗi woodi han joni. Kon ko moƴƴi e kon ko boni. Kono ɗo yo wi'u ko boni, kon ko yo wi'u kon ko ɓoyli. Ma wi'on kon ko aali. Hara on susta wiide ko boni no woodi. O yi han joni ɓe waɗi kanji ɗiɗi, ɓe waɗi feddeji ɗiɗi. Han joni piwun kun e contraire makkun on hino woodi. Kono hande kadi contraire makkun on hina ko tawata ko gonga ko ko woni kon tigi tigi. Jemma e nyalorma no woodi. Hande kadi ɓe innama jemma ala. Ɓe innama ko woodi ko nyalorma e fewndo ka fawtete ɗon. Ɓe innama hande kadi jemma ala. Donc ɓe andinima on jemma ɗon, hande kadi ɗa duwa imade e makko. Hande kadi na jemma jogiɗa. Ko nyalande nde innete, on sa'i ɗon hiɗa fawtade e makko. Kono na jemma o wiyete hande kadi. Ɓe innama ko moƴƴi no woodi, ko boni ala. C'est-à-dire, a wata arde CNRD on hiɓe boni. Ko ya wi'u CNRD on no woni e difficulté. Donc ɓe ɗaɓɓa terme ji ɗi ɓe employé. O yiɗo ko ɓe inni kon, wo il n'y a pas de crise de liquidité, il y a juste des crises de billets. O nani no ɓe employé ɗum ko novlangue on non. Kon ko wiyete on novlangue, hiɓe andi pas ay ko ɓe woni kon e mum. Ko novlangue ɗum wiyete. Ko ya aru saloɗa sa'i alhaali woodiɗo on, yaltinana jama on goɗɗum ngo ko tawata ɗum ɗon, si a yurnitike a taway ko ɗum ɓe woni e takkade, kono ɓe jaɓaali yaltita. Wano hande ɗo ni, ɓe wiyata Lagine yehi e récession. Ɓe wiyata hande ɗo Lagine yehi e faillite, ɓe wowlata. Koye ɓe wi'u hiɗen e situation mo tawata jonnen ɓe tan. Parce que ko novlangue on ɓe woni e gollitirde. On novlangue hiɓe ɗaɓɓande en langage, élément de langage, mo ɓe jonnata en yahen on élément de langage ɗon, hara en yahaali e réalité on. Tant que non élément de langage on wowlaali réalité on, yimɓe ɓen immota ko waɗa soulèvement, par exemple. Si innama wondema hande kadi manifestation ala sur la voie publique, en jaɓi ɗum ɗon on. Kono en jaɓi kamɓe si manifestation de soutien no woodi e relayay, e yehi ka terrain maɓɓe. Si ɓe inni hande kadi wowletake détournement ji ɗi ɓe woni e wadde ɗin, kono ka nder société meɗen si goɗɗo soupçonnama e mo ñaami mbuuɗi, mo wondi e mbuuɗi ka galle makko, kamɓe ɓe wawi yaltinde ɗum ɗon, en fop relayen wowlen fi muɗum. Ko ɗum woni ka ɓe waɗi on e ɗe balɗe ɗo. Donc o yii hande kadi fow émotion mum on ko woni wiide goto 3 milliards ka galle muɗum. E jaka ɓe ñaamay condi, debbo e debbo ino wawi wondude, wowlon fi ɗin ɗo o wowlata hande kadi kamɓe ko ɓe woni e waɗude kon. Fure hoccama nokkel kaari. Kaari reedi ni kaarijo, bobo mum violama. Hunde kaari ko ɗiɗo ɓe faala en yaw e muɗum. Parce que émotion men on ko ma ɗaɓɓa ka hilno koye ɓe jonnu en hilnoɗen ɗiɗo, kono en yahaali hara essentiel on. Donc novlangue on ko ɗum ɗo. Joni noon si tawi novlangue on no mi wiri nane non ko yo ittu goɗɗi go mooji e nder vocabulaire on. Fi wota en miijito fi majji, ɓe adda noon mooji kañum kadi tawɗi ɗi feppa réalité on ɓe jonna en ɗin ɗon. Par exemple, Simandou 2040. Ɓe inna oɗo Simandou, si fuɗɗama ɗo hande kadi chômage ara iwi e leydi ndin few. O idée mo ɓe addi ɗo, o élément de langage mo ɓe addi, jama on fof waɗa ka hoore muɗum. Ah, golle aray goy. En tampu tun kono golle no arde. Ɓe inna leydi ndi yo fop yimu inna la Guinée est le paradis. Fop wowola ɗum ɗon. Hande kadi yimɓe ɓen hay si ko yiite ɓe woni ɓay tun ɓe wowlude mo paradis on, on woni ka philosophie maɓɓe, donc fop hande kadi ko woni e wiide jama on hino e aljanna. Wonɗo ka yaasi on inna la Guinée développike. Influenceur ɓe ivoirien ɓe wowla ɗum, sénégalais ɓe wowla ɗum, médiaji étranger wowla ɗum. Kono an wonɗon ka la Guinée ɗa jiɓi ko honɗo wona e wowlede, parce que an hiɗa reni sonja mo marɗa on. Cash ala. A yahay Orange Money ala ka yaltinanede mbuuɗi. Internet ko ko kupa ɗo, kono mi wira noon janngo mi aranay on e mum fii on anndu ko honɗo waɗi si internet on kupa. Ka tawata live on heɓi ɗo 1 heure 35 minutes. Donc si je dois me résumer, ka tawata o live ɗo en juutinimo, ko piiji tati reteno ton. Arano on e majji ko ko wonɗon e yiide ɗo fof ɓe yaltina. Lundi o vendredi ɓe ɗaɓɓude ka ɓe occupa on. Haa kamɓe ɓe heɓa ko ɓe faala ko. No wayo boboɓe moɗon ɓen, si tawi on faala yo ɓe wonu ɓe sonjaari on, koye huɓɓinan ɓe télé, jonnon ɓe jeu vidéo, ɓe fijay ɗum ɗon haa wawa waɗde ko watton kon, haa ɓe gonga e muɗum ɓe ɗaano. Ko ɗum ɓe woni on e waɗde ɗo. Ma kullum kun hiɗa faala huɓindaade kun, ɗa faala arde wujja goɗɗum, ƴetta ƴi'al buganoɗa bareeru ndun, no ñanga ŋoñagol ɗum ɗon haa naata ka suudu. Ko ɗum CNRD woni on e waɗde ɗo. Yalten on merente. Wowluɗen fii principe de Fibonacci. On principe de Fibonacci wi'uɗen ko neɗɗo gooto on, tuma o ɗaɓɓi goɗɗo goo o watti e hoore mum, kamɓe ɗon ɗiɗo ɓe ɗaɓɓi tammo, ɓe ɗon non tato ɗaɓɓa kañum kadi ɗiɗo watta e hoore maɓɓe. Ɓen ɗon ɗiɗo kañum kadi geron mo kala e moɗon gera adda gooto. Ko non gerdirton haa hannde kadi tawa on ɗuuɗiino. Ko ɗum wonɗen e waɗde ɗo e ko wonɗen e noddude kon. Ensuite, yewtuɗen fii kon ko innetee kon kañum kadi novlangue. Wi'uɗen on novlangue ko traduction e français ko innetee kon newspeak. Mo tawata ko o wallifotooɗo defte inneteeɗo on George Orwell, ko on woni yaltini nden deftere. Nden deftere ɗon hinde yewti wi'ugol ngol wondema hewta haa ara ƴetta pinkaaji huɓindagol jamaa o. Ittu e nder yewtere maɓɓe ɗen ɗin haalaaji tawooji inɗe majji on no iwiri hannde kadi ɓe miijitotaako fii majji. Jooni non ɓay had ɓe wowtiino fii majji on ka kuugal, addanaaɓe ko nannditi e muɗum, ɓe hilnoo ɗum ɗon, hara hannde kadi ɓe yeggitay fii ɗum ɗa. Wi'uɗen piwde misal on, ko yiɗetee non kon démocratie, ɓe addana en démocratie à leur manière. Kon ko tawata kon, ko kamɓe démocratie mo ɓe faala on. Écartugol kala inneteeɓe ɓen ko compétiteur ɓe sérieux, waɗa compétition on, ɗum ɗo ko waɗɗo sadaka on, ɗum ɗo ko mo neene mum maayi on, ɗum ɗo ko atiiɗo ƴettude o, senda suɓo, ɓe waɗa ɗum ɗon. Oɗo non, ɓe anon sanino en ɗum ɗo gibi 2023, wondema ko ɗon fokkita, kono jama o ronki wattande ila e muɗum. Arino non ɗo joni hannde kadi on no parle plus de démocratie, on parle d'autocratie, ko ko ɓe faala kon ɓe woni e waɗude. Ensuite, mi jonni en misal ngal, kon ko innetee ko liberté, en wowtino ko wiyetee manifestation. On liberté ɗon, o wona hannde kadi mo libre on ko wi'ugol ngol, kaari nanngaaka, kaari sokaaka, alors que non Guinéen fof hino e prison à ciel ouvert. Goɗɗo wona libre. A waɗata ko faalaɗa, a waɗirta no faaliraɗa. Donc, mo libre on hannde kadi o accama yewtede fii mum. A wawata wiide ko a ɗuma, ko a hisuɗo. A wawata wolde fii mum. Manifestation hannde kadi ko nanata ko innde manifestation de soutien, a nanata innde manifestation d'opposition. Eɓɓetaake hannde ɗo, wowletaake ka actuel wi'ugol kaari en hino préparade ɗo fii immagol waɗa manifestation. Enseignant ɓe ɓen ɓe mari problème kono ɓe miijotaako wi'ugol ɗo hannde ɗo, ils vont battre le pavé. Ko ɓe wi'u ɓe yaltata, ɓe wona ka galleeji maɓɓe, ko jannganaaku ɓen si heɓaali enseignant ɓe kadi ma ko ɓe ɗo yaltoyta. Donc, ko on novlangue ɗum waɗi ɗum. Ɓe waɗa non, ɓe inna kadi journaliste ɓe ɓen o wowlata hannde kadi goɗɗum ko tawata ko contraire e ko menen ko men woni e waɗde kon. Jooni non ɓay ko ma exerce on ko yon ɗaɓɓu ɗin piiji feyde société ji tawooji ɗi sokay ɓe, ɗi hilfay ɓe, ɗi muusa e maɓɓe, ɓe hilno ɗiɗo émotion ji maɓɓe ɗin, ɓerɗe maɓɓe ɗe wona e mum, hara ɓe yahaali e kon ko tawata kon woni essentiel. Ɗum ɗon kadi e yewti fii muɗum e nder o live meɗen ɗo. Jooni non mi sakkitora yewtere nden ɗo honɗum heɗintingol on audio mo tawata ko goɗɗo addanimmi mo, ka responsable jo yewti ɗo, waɗi confidence ji wowli ɗo goɗɗum ko tawata mi faala yon heɗito ɗo. Mais attendez, mon cher ami, toutes ces personnes que vous venez de, Cellou Baldé, par exemple, qui était connu de tout le monde. Cellou Baldé a trahi le RPG trois fois. On annditi taw nde innde ɗo ko Souleymane Souza Konaté, responsable cellule de communication UFDG, woni e waɗde ɗo révélation. Ko e live woɓɓe o ƴawi, ka woni e yewtude ɗo, ka mi wowluno fii muɗum depuis 2020. 2020, fewndo élection ji ɗin lanni, ka wonano ka kaso, fewndo tribune mo Usu Jiga yaltinno on, ko on tuma mi wowluno on tuma goɗɗum. Ko on ɗum feƴƴuno haa on tribune yalti ɗon en 2021, mi sikki tribune o yaltuno terlen, mi sikki mois de juin, si mi faayaali terlen ɗon. TV no yaltuno. Ka tawno ɓe waɗino seeɗa tan ka nder kaso. Jentite o ɗo ɗi o woni e wowlude. No gasa on nanino goy ɗum ɗo, kono mi yiltitoto e muɗum, miɗo andi non kadi ko mi yiltitani fii muɗum ɗo. Ce que vous ne savez pas, il a travaillé dur, il a travaillé dur, dur, pour que les gens lui refont confiance à nouveau, ce qui tardait à venir. En 2010, après l'élection présidentielle, dans l'entre-deux tours, il a trahi l'UFDG. Après, c'est la notabilité de Labé qui s'est mobilisée à l'époque. Si tawi min ko mi wowli fii muɗum koko waɗi kon 2020, kanko ɗo emo andinde taw gibi 2010. Fewndo innano Alhaji Sellu on tuma, il était le plus populaire. Il avait la maîtrise de beaucoup de choses. Gibi on tuma non, Sellu Balde ko gibi on tuma fuɗɗi trahisude, ko ɗum woni janfagol Alhaji Sellu e parti UFDG. Gibi 2010. Ko 2025 ɗo o waawi yaltinde yeeso makko ngon tigi tigi o yehi. Pendant 15 ans, goɗɗo mo annduɗaa ino no janfaade hiɗa wondi e muɗum ɗon. Kono lannaali jentite taw. Voir le président, il s'est plié en quatre pour demander pardon, il a été repris. En 2015, après l'échec de la présidentielle, il a fait la même chose. On nani? Après, il est venu, c'est Na de hay 2010 tun, 2015 kañum kadi, Sellu Balde mo annduɗon gooto on, député uninominal UFDG Labé. Koko mi wowli ɗo, na min koye wowli nde yewtere ɗo. Ko responsable communication UFDG on, Souleymane Souza Konaté, non des moindres, woni arde waɗa o révélation ɗo. Mi faala non yon pooɗu noppi moƴƴa e makko jentitoɗon ɗo. Parce que miɗo annditi fewndo mi yaltuno mi wowli live am mo mi atino yaltude, ukka yiite e Usu Jiga. On tuma ɓa herɗo yiɗno mo ɗo wi'a gorko suusay. Ko on tuma hawre nde mi ati heɓidude nden e militanɓe UFDG goo. Ko on tuma mi ati heɓude hawre arande nden. Mi wi'i mo kanko Sellu. Mi wi'i kanko Usu Jiga taw. O wata arde o hetta on parti. Na fewndo ka tawata ɗo meɗen ka yaasi meɗen piirude fii wata padre laamu makko wi'a jooɗike, o ino mo yaltude waɗa négociation mo waɗde dialogue. Ɓay wonoy non kadi plus tard, mi inni kañum honno Sellu Balde yo yalto wowla goonga ko feƴƴino kon ka nder prison. Ɓay o yaltaali o wowli ko ɗon mi andi, il est complice de ce qui est en train de se passer. Donc, min gibi on tuma hari mi waɗino mo ka liste andugol ngol ka bomɓe o jeya. Jaka non, min ko 2020 mi anduno fii muɗum. 2010 o fuɗɗi. 2015 kañum kadi o waɗuno kadi jaka muɗum. Kono jentite. Et encore en quatre. Quand ils sont allés en prison, il y a beaucoup de choses qui sont passées là-bas. Le moment viendra pour qu'on parle de ça. Le seul qui est rentré là-bas, les seuls, pardon, qui sont rentrés en prison là-bas et qui sont ressortis avec l'esprit de l'UFDG, c'est le vice-président Chérif Bah et Abdoulaye Bah. Là. On nani ko mi wowluno kon. Min ni yaltunooɓe ɓen, ɗin ka live ji ɗi woodi koy. Min ni nayo naatunooɓe ɓen ka kaso. Ko yalti nder to wo tawata ino laaɓi ko président Chérif Bah e kanko Ablaye Bah. Ko ɓee ɗoo ɗiɗo. Jooni non si yimɓe nayo naati, mi wi'i ko ɗiɗo nde yaltunoo nder ton, tawa no moƴƴi, haɗa ɗon duwa non faamude gibi on tuma. Cellou Baldé était déjà complice. Miɗo anndi non communicant ɓe goo wuufinano haalaaji yo yaltu on tuma tukka mi haala. Parce que ko on to hawre nde wari. Kaka mi wowluno on tuma e hoore Cellou, e hoore kan Usu Jiga. Woɓɓe yalti inni, a duwaaka wowlude ɗum e hoore parti amen o. Arata naada division nder to menen meɗen hooli mo kanko Usu Jiga. Ɓay aroyi ka mariage kañum kadi, fewndo tawno hannde kadi coup d'état o waɗi. Innama on a libéré les sièges des partis politiques, fewndo kam wowluno ɗum min ni, mariage on duwano ka organisé de ka parti, ko ɗii ɗoo ɗiɗi ɗi mi waɗi ka tawata yimɓe attaquiri law wi'aɓe, wi'uɓe ko hoore mum ko militant ɓe UFDG. Parce que miɗo anndi na ɓe militant UFDG, ɓe yaltunooɓe waɗi ɗum. C'est des taupes qui sont à l'intérieur du parti. Ɓe gaynaalgol no nder ton, doomi ɗin yiɗi nder ton. Kono mi waɗiri o audio heɗiti ɗo mo, mo juuti mi partage o e mo ɗo. Enfin, mo juuta ko 2 minutes et quelques, mais puisque live meɗen on heɓi déjà 1 heure 43 minutes. On est en 2026, ko mi wowluno 2021, ko 2026 ɗo woni e yaltude 5 ans. Duuɓi 5 yeeso, ko hannde ɗo ɗum woni e yaltude. Donc, koko mo woni e wowlande ɗo, mi faalaka en accu ɗo haa woni e 2031, si koko mo woni e wowlude ɗo yaltita, mi faalaka ɗum. Mi faala no tawirno non ko mi wowluno on tuma hewti hannde ɗo yaltiti, neeɓi kono yaltiti, wattane yila moƴƴa. Anndon honɗum goo. Parti on no mari bomɓe nder ton. Kono ko woni min mi faamaali, min toola ko honno tawiri ɓe bomɓe ɓe wondete nder ɗon ɓe jooɗe ɓe fanke. Fii honɗum, pourquoi? Ko ɗo woni mi waawaali faamude. Wano kanko ɗo, Souza Konaté, fii honɗum ko hannde ɗo woni e yaltude o heɓa autorisation, parce que miɗo anndi ko autorisation ara yo jonna yo yalto o wowla ɗum ɗo, wowlira ɗum ɗo nii tun. O yaw haa o ndaari o tawi ɓenndi fewndi hannde ɗo ɗum ɗo no waawa wowleede, o jonni seeɗa e mo, o wowlaali fof ko seeɗa o. Mo wowli e nder o entrevue ɗo wondema au moment venu o wowloya e goɗɗi goo kañum kadi. Mais pourquoi a wowlataa ɗi fewndo ɗo? Pourquoi attendre plus tard haɗi o wowla ɗi fewndo ɗo? Pourquoi? Ɗum ɗo miɗo landi ɗum ɗo UFDG fof. Fii honɗum on accay woni haa loora si immon yalto wowlon innon ɗum ɗo ino nder ton? Kono par exemple Alaji Sellu waawiri goɗɗo janfike ɓe 2010. Ɓe acci on o arti 2015. O woni hay e député uninominal dans une préfecture bastion wonɗo clé. Ka maɓɓe ɗon tigi. Janfiɗo ɓe yo wonu député ɗon. 2015 kañum kadi haɗali, 2020 kañum kadi il a refait la même chose. Na de wi'ugol nde wootere, suma sumito e maafe gooto. Kono ɓeeɗo waawiri tawde ɓeeɗo fof tout le temps ɓe waɗay ɓe ɗum ɗo, il les pardonne. Mais menen wonɓe ɓen ka yaasi, il suffit mi wowlu tun goɗɗum ko tawata ils savent à l'interne ko goonga, mais ɓe yaltata jamais ɓe appuya. Pourquoi? Ɗum ɗo mi waawali faamude ɗum ɗo. Donc ɗum ɗo mi fewtini onon jama on fof yon anndu difficulté sonja mo men mari on ka yaasi ɗo. O yiɗo ko ko woni e yalde o bataille ɗo fof, kombo e maɓɓe on ɗon yilti ɗo wiya bon, idée mo Tola woni e wolde ma Frappe woni e wadde ɗo tawten ko goonga, no moƴƴi. Ma ɗum ko ɗum ɗo ɓe wowluno saɗi ɗen, kombo e maɓɓe on ɗon yiide no waɗa ɗum ɗo. Janngo, si Allah jaɓi, mi artana en kañum kadi, mi ɓurta laɓɓinde, mi yewta en ɗo corteeji ɗiɗi ɗi mi wowluno ɗin fii mum. Suratul Ankabut e Suratul Rum. Mi yewti ko min busol an on ko nde deftere. Miɗo yaade mi janngagoy politique, miɗo yaade mi janngagoy ko innete stratégie e psychologie, miɗo yaade jannga ɗiɗo fof, miɗo janngude histoire e taarika. Kono ɗiɗo fof koye mi jannguɗi bimbi kikiɗe mi ara mi uddita deftere an nden, Alqur'anaare nden mi ndaara. Kun ɗum wi'a ka Alqur'anaare ɗum ɗo wi. Parce que yimɓe ɓen ino wi'ude que la science vient confirmer ce que la religion a dit. C'est tout à fait l'inverse. Na science on haani argol jonnita Alqur'ana on goonga. C'est pas ça. Alqur'ana on, o landaaki science on fii argol inna ko wowli kon ko goonga. Ko science on woni e gollitirde Alqur'ana on fii hollugol ko ɓe wowli kon ko goonga. Mais malheureusement, a yi'ay enen tigi julɓe ɓen wi'en scientifique ɓe ɓen tigi prouvi kon ko wowlaa ɗon. Ko enen woni e waɗde erreur on. Ko scientifique ɓe ɓe woni e yaade hay yo e goonga mo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wowluno duuɓi 1400 ɓaawo ɗo, 500 ɓaawo ɗo. Ko hannde ɗo non kamɓe ɓe woni arde ɓe yi'a ɗum ɗon ɓe tawa wi ko goonga. Kamɓe woni arde gollitira Islam on fii heɓugol goonga. Na enen ka julɓe ɓen ƴettata science on wi'en ɗen gollitirde fii algol tabintina jonna seede ko wonɗen e wolde kon ko goonga. Donc ko ko wonɗon e yiide ɗo fop hannde ɗo, ɓe politicien ɓe ɗo fop no gollitirde. George Orwell, Nicolas Machiavel, ko ko wonɗon yiide ɓe ɗo fop no wolde, kaka defte Allah ɓe ƴetti, ɓe woni e gollitirde hannde ɗo. Ɓe ɓe wonɗon yiide ɗo fop philosophe ɓe, Napoléon, Platon, Aristote, kala ɓe ɓe annduɗon ɗo fop, ko ɓe woni e gollirde kon nde deftere ɗo, ko ɗum nde ari ɗo, nde yewti en fii muɗum, il suffit juste ya yurno nder deftere ton, a yiyay tawa stratégie de combat ji ɗin fop, démocratie ji ɗin fop, no gerdete non fop, Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam gollitiri. Ko ɗum waɗi si ka diina maɓɓe ɗo, is the fast growing religion. Diina Islam kan, si a landike hay ayɓe Islam on ko ɓe innata, c'est la religion dont la croissance est la plus rapide. Ndaare ɗo, 1400 et quelques. Hannde ɗo, comparon e ɗin diinaaji, enfin, fof ko Islam on, kono ndaaren annabaaɓe feƴƴunooɓe ɓen aranun, nelaaɓe feƴƴunooɓe aranun ɓen. Ko hombo hannde ɗo, ko woni e noddude kon e muɗum, woni e yaawirde, woni e heɓirde yimɓe no Islam woni e heɓirde ɗum? Alaa, y en a pas. Ko ko yiɗon ɗon o Fibonacci ɗo. Ko ɗum ɗon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko sifa ɗum ɗon kañum kadi gollitir, noddirgol ngol de bouche à oreille. Ko non ɓe waɗiri ɗon clandestinité andir ton diina Islam kan fuɗɗori. Al Arqam, bunil Arqam ko galle suka mo tawata heɓaali e duuɓi 17 wonano fotteede muɗum, ko ɗo wonano yewteede. Bouche à oreille, clandestinité, ko ɓe fottu ɗon ɓe yewta, ɓe seeda ɗon, ɓe alaa waɗde publicité wi. Ko ɗum ɗo yehi haa hannde ɗo woni des milliards de musulmans hannde ɓe yewtude ɗo fii mon. Ko ɗum waɗi ɗum? Ko sérieux e nunɗal ko ɓe woni e waɗde kon. Hakkille ɗe ɓe gollitirɗen haa ɓe waawi hewtude ɗon. Enen ɗo non eɗen sikka ko ɗuuɗugol ngol. Min mi ɗaɓɓaa yimɓe buy. Hannde ɗo e janngo, si Allah jaɓi, ko ɗum mi fuɗɗorta live an o. Remerciegol weltanooɓe tawɓe ɓen duuɓi, duuɓi, gibi mi hoolotiri e maɓɓe, mi anndiri e maɓɓe, ils sont toujours fidèles, meɗen wondi ɗo. Mi torike Allah woni ballo meɗen, Allahumma amin, hawrinde en sawabu, Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Oɗen jonni rendez-vous janngo, si Allah jaɓi, à partir de 20h30.